Sila. Mo jooɗo. Alaa ko ñonginɗon. Wonaa jooni kam on paami. On njii tampere am nde ngayunnomi ñande fof. Ko kaalanoomi hanki tan ko woni kaalanmi hannde. Amadou Silla, mi tampi, mi maayi, mi lorli. O woni trois appartement. Tuymi puɗi, tuymi koɗi. Alaa ko ƴeewtonoo Silla. Aɗa heɗi. Jooni noon, feere ko wootere. Amadou. Appartement goo, en ngummiima toon. Ñannden en luɓaama, en ngummiima toon. Hannde en ngari ɗo, ko sababu addi men ɗo. Hay ɗum ni aussi, min ko mi joɓoowo. Yurmaade mon tagi kala to paami, nde woni am. On njiiru ginen to. Mannda ko ɗanniyanke, mannda ko bonne volonté. Rokki ɗum appartement yo hoɗe. Min noon mbimi ko mi yahata toon jahani. A faami? Kono noon, mi tampi, mi lorli. Mi tampi, mi lorli. On njii gila min puɗɗi appartement gonga. Wonaa bonne volonté, wonaa sponsor, wonaa partenaire. Ko tampere am, doolam. Mi natti waawde. Hankandi, so tawi on mbaɗaani mbuɗu mon, ƴeewen feere. Désormais, kala to mbaɗmi on mbaɗa. Gasi. Oɗon njon haajuuji mon. Ko boyo wino alaa kawro laaw, alaa baaɗi abi woro laaw. Dawaaji tiiɗiima de. Baaɗi men laahiima de. Mi meeɗa, ko nganndu-mo-mi koye hannde, meeɗa yiɗude mo ngo yeeso. Kono noon, neɗɗam welaani haa welaani taw haali ko goonga. Ko kay, so hay kay en mbayno tigiraaɓe gujjaaɗi ɗi kay, aɗa anndi ko goonga o haali. Aɗa anndi so a yii nde ɗo yawaade fof, en mbaɗta ko wiyetee participation. Eeyi, ko ɗum kay, en ngar tan kofɗen juuɗe. Eyo. Wonaa salade noon ko en ngalaa. Eyo, en ngalaa. En ngalaa. Kono jooni noon, hay sinno en ngalaa, mbaɗen feere ƴeewen peeje. Ngummoɗen e jonnde han. Yawaade nde ɓurti. Wallahi ɓurti. Cukalel tokosel ene haalana en goongaaji. Ene libre en tan. Tan eɗen ngurɓo e leydi. Woturu kay fiye. Et puis haydara waɗi rien n'est trop tard. Aɗa selli, mboɗo selli. Amadou. Ƴeewen solution. Min Silla, min aɗa anndi. Liggeyam min ko teefe nganndumi. Mi wonaa maçon. A faami? Mi wonaa soudeur métallique. Min ko teefe nganndumi, soodde nayi yeeyde e walla soodde baali ne yeeye. Voilà. Mi alaa meccal. Aɗa jogii meccal. Kono mi alaa départ. Mi alaa ballo. Départ aɗa gadano ko holɗum? Eyi. Volonté. Aan filli tan mbiya ka tefro. Ya fora walla njaha Seras. Aan ka pullo, sa yi ma yi toon bannde. Hay sino aɗa waɗa bëccëg teef yaagal a woodaani. Ɗum o weccata mi liggo, so mi parii mi nawtana joomum. Eyo, walla wona coxeur ni teef. Njiya neɗɗo ene yiilo annda, njaha mbaɗɗa ɗum enen. Hay sino ko 200 ma. D'accord. Min ko am ko no weeɓi safrude. Kono Silla ko maako. Silla ko maako. Silla wiide ko mi intellectuel ye, ko mi jannguɗo, a janngi, a diplôme aji ma nan haydara nafaani. Yiɗo liggey. Maçon nan ɗo Silla. Ayi, a hokku ɗum. Eyo, cellal woodaani, min ƴeewa ɗum ɗo. Eyi, hay sa d'accord, alaa doole maçon ga, kono Silla. Yeeyde coccooɗe nan ɗo, beceg nan ɗo, Silla, hay yeeyde colli nan ɗo. Aɗa waawi waɗde heen réussir. Alaa min, ko aan njiɗmi ya dañ liggey. Min mbaɗa anndi min, so mi wii tan ko mi dañoowo liggey, mbaɗan ko mi dañoowo liggey. To njaakorɗa liggey, Silla? Mbata wona e appartement? Si intellectuel annene. Holno mbaɗta? Min, a yii émission am no mbaɗen heen. A yii kadi min no mbaami heen. No mbaami tottede heen fulla e fayida, no mbaami jogaade heen geɗal. Mi marki heen empreinte am noon. Mbaɗa wiyee heen Silla l'intellectuel. Hannde mbolma ko mi intellectuel. Ɗum keɓɗa. Ayyo. A heɓi sponsor balluɗo? Jooni, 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 boy wiya mbaɗen huunde. Arooɓe e boyo, yo mbaɗan mi sponsorisé. Ko mbaɗanmi émission wona ataaya. Te ataaya am hay gooto meeɗa yarde, wiya welaani. Neɗɗo yarat, haqqille mum arta. Aɗa waawi ataaya. Aha, jooni oɗon ataaya. Mi wattat yeeyde mo émission he. Kaas mo alaa nana 50, baɗɗo nana 100. Eyi, moƴƴo kadi haɗa patron e boyo adda. Eyi, ɗum noon, eyi. Jooni min noon to keɗen. Aan, so tawi tan a waawaa teefoyaade. Eyi, alaa teefe, kanko fond 100 000 fayi 1 million, mi alaa ɗum Silla. Aɗa anndi ataaya. Eyi. En tant que fulɓe, ataaya so toggaama tan, ene heewi yeeyde ɗon gerte walla biskit walla mburu. Haali ko tawsit, capaɗe tawsit. A ƴeewata gerte. Eyi. Ƴeewa kilo 5 mburu. Eyi. Hay sinno ko coccode walla murtooje mbaɗa heen. Mi sakka heen. Aɗa yeeya. A haali ko mbiɗa yeeyra e feccere koppu mburu mbaɗa bussa. Gasi, wallahi haali ko. Haɓɓere gerte. Ɗum kam mbiɗa jogii ɗo 500 jooni, mi doga mi soodoya. So addi koɗo wodan mbaɗa. Départ moƴƴo won ɗon. Départ moƴƴo. Kono Silla. Jooni, boy o haali condition ŋaaji. Enen ɓe mbiyen hankadi so tawi eɗen continue waɗde émission o, gasi, ɗiɗo condition ŋaaji tegete. Gasi. Ɗi tegete. Ɗum ɗo jooni so lewru maayi jooni hay sinno en dañaani sponsor, mais en dañ koppareeje, kadi daña ko mbaɗɗen participer. Mbaɗɗen participer. Kono noon Silla, leñol ngol, pourquoi leñol ngol wallata worɓe? Artiste gorko waawaa dañde hay gooto e leñol he, wonaa patron, wonaa fonctionnaire, wonaa enen ko jokku golle tan walla photo. Ɓe ngara ɓe ɓittu ma, ɓe ɗakko ma, ɓe poddo ma haa gite ma mbatta waɗde jamɗe ɓe njaha. Ɗi ronki aan o ƴettanno volontaire uji. Min, oɗo ronki waɗde heen sponsor. Min ko mi biinooɗo leñol ngol mi haaldira e maɓɓe haala wallude wallunde. Rewɓe sabu wallu so tawi ko sexe féminin tan mballata. Eey. So yi haa ɓooyi maayi ba ɗon Amadou waɗa greffage. Eey. On no o waɗa fof. Eey. Wiya ko debbo ne waɗa. Mais ɓe ceeyi. Eey. Mbaɗa kañum en hokke bâtiment, walla hokke o. Wallahi, wallahi. Ken maayi Silla, ken maayi. Leñol ngol walle worɓe. Ɓe mballaani, kono ken mballa, mballaani ko wonira men rewɓe kañum en ngala ko wiyetee kollore ko. Rougui sinno jogino kollore. Heɓata appartement o. O heɓi appartement. Yo ɓaaƴin enen fof. Kono enen boyo o ɓaaƴi mo. Ɓaaƴi boyo, boyo ko dimo, o ko dimo. Enen woppi heen. Waɗde taw ko kamɓe mballete. Enen ngonɗen maɓɓe, kamɓe so ɓe mballaama, yo ɓe nawor en heen. Nawor en heen. Sabu enen jogii lamɗam ɗam de. Ah, yo. Appartement o. Enen jogii lamɗam ɗam. Nani? Hay so kamɓe ngoni ñuluk, enen ngoni lamɗam. Wallahi. Maaro so alaa lamɗam ñaametaake. Ene ñaamo. Jooni mbaɗen no mbiɗen ni. Ƴeewen to njagguɗen. So min mballaani en, mballen koye men. Enen kay en dañi ɗo nannguɗen. Ay, ɗum ɗo ko njawaten ɗo en ko. Wallahi, ɗum tubaab ma, y a pas de sous-métier. Y a pas de sous-métier. Eey. Ko français. Eey, alaa gollal pamɗungal, so wonaa tan karmungal. Wallahi, ƴeew, ii, Jallo Picc. Pooli. Étage uji ɗaɗi pooli. Yo, sa e joomum jogii noon ɗum mbiya fowru busat, colel busat. Njaɓa ɗum. Holno neɗɗo dañirta heen? Allah si. Ƴeew o tali, Caaroy. Tali Jallo. Wallahi. Ko kon. Hannde ko ɗum wallahi, wallahi. Won mo ngannduɗon ɗo ene wiyee Kumba. Kumba e Munel, yarhamu. Yiyatnoo ko naana. Haɓɓere bu joyi, haɓɓere bu 10. Jogii heen ko ette yaasane dogno o. Mahi heen galle wallahi. Ko ɗum yo waɗ barke tan. Jeeɗo seydi ma o. Aɗa o fuɗɗori. Tablette waccu. Ha. Walla cooɗa gertooɗi ɗiɗi neha mawɗo, njeeya ɗum ɗon, jooni ko so ko jogii. Société la mawngal ɓuttal. Wallahi, seydi ma tan, gaɗo Fuuta fof ko ɗo jippo ɗo. Seeɗa, seeɗa alaa barke woodi. Wallahi, wallahi. Allah waɗan en appartement o barke. Ay, gerte maaɗe. E mburiyal ngal e coccooɗe ɗe, so tawi tan a liggi ɗum. Allah ara tawtu ma. Min ala yama Allah tawta mi hen. Gasi. Hanki en mbatte luɓeede appartement. Hay gooto wonta wullude. Gasi point. En nandiri ɗo wona. Ɗo tan moƴƴi. Wona ko laawino. Ko baadira. Ko ɗo yo kawira ɗo. Gasi. Sen dañi mbaɗen pause men tan laawɗen enen. Tes. Gasi. Min mbi. Salli ala Muhammad. Min jaggi programme o ko 3 février, so Allah jaɓi, Abou Diouf. On noddaama e keewal noon, so Allah jaɓi, inchallah. Neɗɗo ɓeydata ko ɗum jamais. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Amadou. Mbaɗɗa Iba? Ça va? Mbaɗɗon tampere? On fini on kasi? Alhamdulillah, ko min meeɗi de. Ah, c'est bien. Bisimilla. Bisimilla. Boy, pappaaji ma calmini. Mi salmini. Kadi eɗen njaafno ma kadi. Emin njaafno ma no feewi. Wallahi. Sabu emin nganndi min ceeraani e toñde ma. Hakke Allah. Kadi hanki ko kaalanɗaa min ɗo ene ko, naati e noppi amin kadi heddiima heen. C'est bien. Kadi min paami tigi yimɓe so ngondi mballondirtu. Kadi min nganndi aan ka aadiyanke. Ko muusi muusi ko fof aɗa nannga woppaani. Aɗa yiɗi min, et puis ene laaɓi min kadi aɗa yiɗani min, maa taw doole ngalaa tan. C'est ça. Sabu sinno a yiɗanaano min, a rewanno e beƴelel ngel. A nani? Jooni noon tawde en ngarii ɗo ene haalni min kadi situation emin nganndi, ko min témoin oculaire uji. On njii. Min njii. Kadi emin pelliti waɗde ko mbiɗa ko. Kono noon, kadi min par condition kaalden communication. Il faut kaal. Sen kaalden en paamondirtu. Mbiɗa emin njiilo e golle. Min pelliti yiilaade golle. Kadi min dañi golle. Ah, c'est bien. Alhamdulillah. Dañi golle. Te golle ɗe, kadi waɗooɗe rentabilité mana nani. Te golle ɗe kadi njahan hay nokku, ɗo e galle he. Ɗo e galle? Eyi. Ɗin ko poɗɗon gollaade ɗo e galle? Eyyo. Wona kam, a décourage aki, a woppaani yewtere nde, aɗa waɗa nde, wona? Ouais. Appartement aɗa waɗa appartement gon ko, ɓe ngaddata ɓe, ne ngara haa jooni. Eyyo, an ka joom carnet d'adresse. Kadi wonɓe ngaddaten ko joom ni en, ene moƴƴa. Ayi, min ara e mbaɗanno, ko heen gollani. Jooni kala nde mbaɗɗa invité, kala nde ngulnumi ataaya, ataaya o ko mi jeeyoowo. Ha? Ko mi jeeyoowo ataaya. Anndi o gol. Felti gol. Émission fof, sa yehi, so ngulni ataaya, émission fof 1000 francs. Kono attention noon, ça dépend e qualité ji wargaaji ɗi. Warga zèbre ɗe fof, kaas ko 2000, mi ustat tan waɗa warga ala inde tan, waɗa warga, émission fof 1000 francs. C'est ça. Jooni so tawi en njehi 3 heures noon, 1500. Ok, mi faami. Appartement gon kala ka waɗo ata. Eyyo. Ko 200. Eyyi. O wi wadde gratuit, hannde gratuit mi wi. Eyyi. Ɗum woni golle ma. Eyyi. A naati golle. Mi naati golle. Mais jooni wadde wargo ko an, mi sottata, mi sottata. Min soodata fof. Kanko soodata bagage makko, han. Hay banane gaz uji kanko soodata. Hay gaz ko min tan ko problème gaz joginoɗa. Ƴeew carnet ma wadde. Eyyi. Kala appartement ko jiiɗa, mi jaɓi ɗum. Très bien. Min ko yon gon tan, mbaɗa. D'accord. Ok, an. Min, so en ngarte am, min nana liggey am o haa hannde kono Silla ni ko ɗo e nder galle. Ko gardinnage walla holɗum? Wona gardinnage. Ataaya holko yaadata? Tawsin, safat mi tawsin. Ataaya. Ataaya yaadata koye gerte walla mburu. Ɗum de ko. Gonga walla wona? Mami sood gerte, mi sooda mburu. Kala tiwoɗaɗo kas lowru wiye mo kuppa mburu. Mbaɗɗa hen. Gonga walla wona? E mbuus gerte. E gerte ƴakketeɗe. Gerte kadi original gerte ɗe. Gerte wona hayra wona gerte hikka wona. So ɗum ɓenni, mi addora coccoɗe kadi taw ko badde. Gawde kecce. Taw aɗa socco, aɗa safra. Mi adda ɗum ɗo mi yeeya. Ɗon dal ko consommé local tan. Consommé local. Min ngala usine. An min dokki dañde sponsor uji. Ok. Min ngadda consommé local. Ok. An jooni, o wi kala appartement ko 200 walla 300. Eyyi. An jooni e nder hen ko mbatta? Kilo mburu no foti jarata bowa bitkay to? Wona 30. 40. 40 jooni. Sénégal fof ko ɓe. Min ɗo jeeymi kilo hen ko 100. Appartement bon. Appartement bon. E donc woni ɗum fof e waade noon. Min mi jaɓi ko mbiɗon ko. D'accord. Min yiddam tan ko yen mballondir. Eyyi. A faami? Dañen jam, mbawen suuraade appartement gon continue. Inchallah. Waade mbiɗen sponsor alaani. Partenaire alaani. Sa wona debbo a wallataake. Eyyi. Mballen koye men. Consommé local. Eyyi. Point. Ko ɗum tan, tan ni foti. Nandi. Jooni wadde en paamodiri. Wadde noon. Condition ngaji men, lowolaaji ɗi, deuxième aji ɗi. Ɗon kaani. Hey, troisième so ari noon, 100 ɓeydo. Sago, sago ma. Hey, yo. Tan mbaɗen jam. Merci. Jooni ko ɗum ko hannde eɗen jogii koɗo. Hannde. Appartement ko. Yo, wela. En jooɗaaki de. Ko artiste comédien. Comédien woni joueur théâtre ɓe. Waɗa mawɓe ɓe, waɗa mawɓe ɓe. Ene wiyee Yero Sow. Yero, Yero nandite. Yero Sow, Yero Sow. Yero, Yero, mbaɗɗo le deux mi annda. Mi anndi. Wonde bo joole o kele o. Joolo o tan. Kele o, e, mo mbiyaɓe poto lampo o tan. Jogo o koode o. Joolal ngal. Jogo tan woni perkitiɗo ni tan koode o, ni tan. Lampo public, mi anndi. Ka baɗowo ataaya, ko ƴeewo coccorɗe, e mburu. Bisimilla, mi yallat damo, inchallah. Wona jembaade, mi arta. Oyo ko jaroowo ataaya te o jiɗɗo gerte. Kadi ko coccotooɗo. Eyyi. De toute façon, mi weltima no feewi, ha. Eyyi, mi weltima no feewi. Ko ni woni aduna. Ma mbaɗa huunde, mbaawa wonde huunde. Mi yaha mi addiya koɗo, inchallah. Inchallah. Ya ngara. Waɗe préparé. Ya ngara. Mbiɗa organiser zèbre. Waɗde zèbre ɓe. Ma ɓe, inchallah. Jarama ay. Ay, ko sen dewi mo tan en ma hande. Sen dewi o. Wallahi man kamɓe makko wala yimɓe ɗum. O weltima noon. Eyyi, kono noon, eyyi, kono noon won invité garoyi ɗo, o mbiyatma ko ñamla. En ñamlani. Ala, en ñamlata hay goto. Enen ko teggi. Koreji makko rappuraji ɗi ɓen kam mbaɗen so ngari. Enen koye cotta. Ɓen so ngari hay sen jalta e marchandise. Nduwoɗen Allah tan yo addan en tan mawɓe ɓe, fayɓe ɓe. Wona waɗoɓe abbo dow mbaɗa jooɗo. Eyyi, fonctionnaire uji tan yo addan en ɓen. Eyyi, yo. Wallahi no kaka, ay ko mbiɗa intellectuel ko, wallahi mi jaɓa. Je suis l'intellectuel. Tu es intellectuel. Moi noon, min ko gon. Toi, tu es mon complémentarité. Comme min woni caggal ma. Eyyo. Caggal ma. Eyyo. Merci. Woni. Comoyɗe. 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 Tan ke dañal ko. Comoyɗe. Comoyɗe. Comoyɗe ngari. Intellectuel. Wallahi ma tawɗo ma, wallahi ma. Ɗo de goto ko yaara arsuku mum tan, yaara arsuku mum, yaara arsuku kam wona. Gasi. Goto ko arsuku mum wona. Wallahi, wallahi. Ala feccondiren de. Moƴƴat, ha? Ala wiide yo mi fecce walla ya fecca. Eyi, aɗa andi, aɗa wawi jarnude taw min mi jarnani. Ala, ene mbawi. Jarnude taw a jarnani. So tawi mi hattini 800 ma. Eyi. Aɗa wawi 800 de, aɗa wawi 800 de. Bisimilla de. Salamu aleykum wa rahmatullahi. Aleykum salam. Amadou. Njoor, njoor. Kono nana wiya bisimilla. Njoor, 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 njoor. Bisimilla. Jam kono won ɗo hen. Njoor. Njoor bonta ko naso bakar. On kettini on, je crois. Ala, mi nantinoma tan dal. Ah, ay, mi kay wona ɗum ni. On kettini mo, Amadou. Ala, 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 njoor. Ala, ala, njoor. Ala, ala. Ala, njoor don, ala, njoor don. Est-ce que a fayidira invité ji ɗi? Ala, njoor don. Ala, est-ce que a fayidira invité ji ɗi? Au secours. Ala, njoor don. Ala, njoor don. A ñaagama yaafo. O artaraade. Hay so woppi ngo artara place makko, ngo yehi. Non, mais peut-être o sikkata ko comme no invité ji arooɓe ɗo henna ɓe ngarana heeso waɗde on hen geɗe. Min noon ala appartement gonga. Appartement gonga, min ɗum kalɗen ɗum gonga, mais ɗum wona gonga. Wona ɗum poto ni. A nanani ko haali ko. Njoor don, njoor, min njoor don. Ala poto, poto ko moƴƴere. Sabu poto labbo so arani leerata. Yimɓe ngona koye niɓɓere, an ka leeraani. Wadde noon boy. Onon ɗum mbatton jikkuuji mon ɗi kala garɗo. Boy ko ƴettuɗo poids de. Boy ko ƴettu ko jarɗo poids. Ala junngo hay, est-ce que mo C'est bon. Est-ce que momo jaro? En tout cas, Yero. Bisimilla. Onon on calminaama. Ça va? Silla salminaama. C'est bon, min kam jeyi kam fof. Wadde, vous vous connaissez. Ala, wona ɗum. Wona ɗum. Min jeeɓamo de. A, oɗon jeeɓamo. Boy, oɗon jeeɓamo. Min ngon koye liggaade min. Appartement ɗum min. Boy, min mi haalani. Boy, aɗa yara atay. A boy. Atay, normal. Aɗa yara atay. Baɗɗo nana yara e gerte. Baɗɗo nana walla mo ala nana? Baɗɗo nana. Baɗɗo nana wadde an ko 1000 francs. Lowol ha troisième walla lowol deuxième? Lowol deuxième. A wadde 1000 francs. Deuxième. Eyyi, 1000 francs. 1000 francs. Plus waɗnam, waɗa calculanam noon min nene. Boy no mbaɗa e gerte, gerte. Gerte kecce, ah? Eyyi. Ah, c'est bien ça. Eyyi, lakas 250, 50. Eyyi, jooni en nandiri noon. Ɓuuci jaranno ɗum. Bisimilla ma, en calminii. Ko appartement gonga kalden gonga. Bisimilla. Eyyi, min ngoni koye liggaade tan, boy, min mbittama yolteede. Min yoli, min yolteede. Coccorgal ko ɗeɗo goto 20. C'est quoi ce délire? Donc, appartement ko, mais fam, aɗa calcule no am? Eyyi, mi calcule heen, min nandiri 1000 francs. No woni dose mo yara. 1700. 1000 francs, mais kas jarata ko pour 10 bowol. Ala, wona marché ko ɓeydi, hay nana ko ɓeydi. Mi seyni ɓuttu. Ok, en tout cas, waɗin fam. Donc, gerte ɗe mbi ɗo fof no foti. Gerte ko fof cottata ma. Est-ce que calcul yaltit parce que ɗum yaltit parce que. Hannde ko an jarbi mo. Min kadi vraiment coodi ndi, aɗa yeeyi gotel tan, ko asukaji potaani. Hannde noon. Ko gerte moƴƴe, ah, gerte moƴƴe. Ah, oui. No foti, no foti? Moƴƴi. 3000, 2000. 3000. 4000 woni. Coccorɗe. Coccorɗe, sa watti heen 1000 francs wona 5000. Waɗa mi soccaade. Waɗa mi soccaade. 5000. 5000. Ah, c'est bon. Son continue ni wona, inchallah. Woto, woto, woto haal taw. Voilà. Yo. On beccat kam ou bien on heewaani? Ɗum ɗo, alaa, o weccere, waɗ ɗum dédommagement. 6000. Dédommagement. Dédommagement. Ah, junngo ngo. Ah, ouais, ouais, ouais. A waɗi gañi mo, ah, yalla. Non, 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 mi gañaani comme poɗɗo o tan ko yo. 1000 francs wona 6000. Min jeyi 5000. Alaa. 1000 francs e 4000 dédommagement. Jooni haa pare ɗo ndeglen, haa pare ɗo ndeglen. Alaa, yo nan a waɗi dédommagement. Ah, min ka waɗi dédommagement. Eh, mi waɗi dédommagement. Mais o kam. Aɗa woni dédommagement. Après, watta ɗon ɗon kam fof e mbuusa maintenant. Eh, ça veut faire. Oto manque no foti. Haa ngayna, eh. Deux, quatre, six, huit, 10. Ok. En tout cas. Mi wadde bisimilla hannde, aɗa weli bismaade. On famodiri wona, Silla, on famodiri, an Amadou. Ok, c'est bon. Kono mawɗo buskilta heen. Eyyi, jooni, ɓaade, en famodiri. Eyyi. O gañaani mo wona, c'est bon. Gañi mo, so Allah jaɓi. Jooni calminde, calmine, calmine aussi kadi appartement gonga, Amadou. Eyyi, min mbeltiima, sabu no min cukkitori ni, cukkitori ni fof weltoto. Machallah. Amin mbiya kadi boy Ndiol, bisimilla ma Yero. Ndiol bonata ration mankat. Bisimilla ma e appartement gonga. Hannde ko yooɗi ma yeeɗo. Inchallah. Wallahi. Eyyi, assalamu aleykum, banndiraaɓe yeeɓooɓe Big Weltaare, on calminaama, on mbeltanaama no feewi. Appartement gonga arti kadi e mbaadi kesiri. Eyyi, bisimilla ma, Gos. Yero, Gos, bisimilla ma. Min mbeltiima no feewi. Bisimilla ma, Gos. Bismaade mo e appartement gonga. Déjà ko yewtere mo ngannduɗaa hannde mboɗo waawi wiide leñol ngol ne watta ɗum hakkille no feewi. Kadi ko yontaaɓe tan ndewata ɗo. Hannde aussi nde min kalanma nde, a waɗaani heen ɓerɗi, mbiɗa ko ene ko weltaare mawnde arde aussi jeeyde appartement gonga. Wadde calmina aussi yeeɓiyankooɓe vraiment Big Weltaare TV e aussi leñol ngol ne hettima. Ok, mi salmini kala mbiyo mbimi, mbimami. Mi salmini on, mi salmini Amadou Sylla, e équipe technique gonɗo caggal o. E kala ko mbi Pullo Waali, mi salmini on, mi juurima on. A salmini, a juurima. Yero o nanndite, ko ɗum anndira, Yero Sow. Hannde so wonti, c'est la première fois hannde wasta taw won hay soko gooto ene yiima aɗa joue, mais annda aussi holto ndewɗa. Mboɗo heewi wiide hannde Yero o way kono wutte ñootaɗo haa yooɗi ni. Mais avant kene ñoote, to taƴa ɗo, to rewi ɗo, hay soko hojomaaji ɗiɗi kalnami ko kadi kene naata yewtere en tant que Yero. Bon, je pense que carrière Yero kam heewɓe ngoowi nande aussi kadi parcours o et tout. Mi waawa haalde fof. Kono ma jubbu heen seeɗa. Kono mi jubba heen seeɗa tan. Mais ce qui nous intéresse, c'est juste au début. Hannde Yero, a tawani fuɗɗi haa annade. C'est vraiment ala problème. Hannde so a ƴeewi wasta won série ɗi juuta hannde ɗi mbatta. Aɗa fooɗa taw ko ummiɓe e TikTok, anndaɓe heen. Won ngesaluji e nder hitaande walla 6 mois. Mais aan, avant kaɗa haaɓe haa nganndeɗa, Yero, est-ce que muusino walla weeɓino? Ah, mais bien sûr. Weeɓaani, weeɓaano. De ce fait que oɗon jamaanu, aɗa anndi jamaanu hannde o, au fait, pour neɗɗo daña heen promo no weeɓi. No weeɓi weeɓaani parce que les plateformes pour neɗɗo yaltina ko waɗata ko ngalaano oɗon moment. Mais pour l'instant, no woodi ko wayno TikTok en, ko wayno Facebook en. Facebook no wonno ɗo, ni, c'était tout juste pour communiquer, essayer de waɗde ɗum ɗo, mais c'était pas, YouTube aussi kadi no wonno ɗo, mais c'était pas monétisé. Donc, neɗɗo alano certaines gartam et tout. Donc, au début, sa alano télé, a wonano e troupe, je veux dire que aɗa waawi jogaade talent mo ngannduɗaa, machallah, mais haa peut-être ngoppa ou bien haa décourage, a dañata occasion waawde yaltinde ko woni e ma ko. Minen noon ko on jamaanu min tolni, min tolnuno, du moins, parce que min, mes débuts, gila mboɗo jannga école, mi heewi wiide ɗum, Sa Neex, Sa Noxo woni ɗum ɗo am, idole am. Kañum inspiré mi. Heewɓe noon e comédien uji sukaaɓe ɓe nganndaa Sa Noxo, parce que maayi ko vers les années 94 en, 95, 16. Nden o maayi, mais il était un comédien mo ngannduɗaa, mboɗo waawi wiide talent kam koye makko waɗi demi-tour, parce que o ñemtinatno ɗemɗe gonɗe e leydi ndi fof, Sarkoulé, Wolof, Peul et tout quoi. Donc min noon, un jour koccumi cassette makko en même temps. Donc jamano e bande, ngannduɗaa o ƴetta bic mbaɗa trrr. Suwaaɓe nganndaa. Faami, Ɓen ɗo carte en. Donc un jour, mboɗo arta école, koccumi bande o, njaami, mi fawmi ɗum, dañmi intégral passé de classe o. Donc mi fawanno ɗum, après mboɗo ñemtina Sa Noxo, à vrai dire, ko waɗatno ko. Mais holko sernatno amen woni homo ɗum, kanko omo waawi haalde, omo yima, omo honga. Min noon mi waawano haalde, mboɗo honga. Donc ɗum wonno différence amen. Et aussi kadi puɗɗumi noon virus o naati kam souvent, mboɗo waawi wiide jinnaaɓe am adii wonde e téléspectateur uji am. Neenam e baabam e mes frères, mes sœurs, parce que chaque jamma mi wonatno sahaaji mboɗo waɗa des contes, mboɗo tinna yimɓe ɓe et tout. Souvent paawo jalat haa ridda mi jota e o wi kam ya laawol ma. Donc ɗum, e nder ɗum ɗon noon virus o naati kam, mais kala ko ngonɗa e dow mum aussi kadi, à fur et à mesure, talent tan yonata. Talent tan yonata, il te faut des formations aussi kadi pour an talent mo jogiɗa o, comment no mbaɗɗa haa mbaɗa ɗum exploité d'une manière professionnelle. E nder ɗum ɗon noon Allah waɗi kam troupe Doomi Rewmi. Ɓe nani aussi kadi oɗon talent yam, ɓe convoqué kam pour yo mi ar, ɓe invité mi e produit maɓɓe gooto, ngarmi pour jouer des produits wiyetee ko Ana Ndiaye, finalement yaltaani, parce que oɗon moment c'est pas facile pour Environ hol année? Nden ko 2007. 2007. 2007, 2007. Après, affaire o ɗum ni, ngarmi, min mbaɗi produit o, après virus o naati kam noon. Donc nde virus o naati kam, aɗa anndi ko jolfuɓe mbiyata ko bëgg fu mu fanaan ak ko bëgg ko wettani. Donc, parce que déjà ko passion. Passion, yeah. Avant tout d'abord ko passion, parce que heewɓe no daña meccal taw wonaani passion mum. Aɗa yiya docteur hannde, sinno ko sago makko wonata ko footballeur. Parce que omo heppa ko jippato hawa nannga match Real ou bien match pour se soulager et tout. Donc an noon so métier ma woni passion ma, pour min, ko gagnant quoi. Parce que aɗa yiɗi ɗum, aɗa waɗa ɗum, neɗɗo so ɗum waɗa ko yiɗi, e o waɗat ɗum d'une manière vraiment agréable. E nder ɗum ɗon noon on avance, et après Ana Ndiaye yaltaani, troupe o dañi caɗeele, En ce moment, mi fuɗɗiima waɗde des formations déjà. Certaines formations, e nder ɗum ɗon noon, mi fuɗɗinooma winndude. Mi fuɗɗiima winndude des scénarios et tout, parce que ko rokkumi ɗum ko, ko Sanoho haalanoo ko, min mi nanngatno ɗum automatiquement. Waawi wiide carte mémoire 1 million giga o nannan e ɗum ɗon. E nder ɗum ɗon noon, puɗɗumi winndude des scénarios. Nde groupe o fusi nde noddinmi waaji. Ɓe dañi caɗeele. Min noon, mbaɗmi affaire porte à porte. Woni doomu réew mi o? Doomu réew mi o. Mbaɗmi porte à porte sur galle artiste ɓe pour wiide min en fotaani jooɗaade. Donc, wonaa logique, troupe o yetto haa ɗo, enen no fusa et tout. Feccere e maɓɓe gummi, mbi min ngare, ɓe mbi so min ngari holko min ngolli, mbi mi winndi code d'identité. Ɓe ngari, feccere e maɓɓe ngari, min puɗɗi répétition uji, woɗɓe ɓe no nana, aɓe ngara ɓe gooto gooto haa troupe o fof timmi. Parce que manager o e président o dañno caɗeele. Manager o ko grand frère am, président o ko mbañño média. Donc, à la fin noon, jooni ko min njaltinmi ɓe heen, mbimi onon jooni jooɗɗe ɗo, tawi ko dañɓe caɗeele qui fait des projets, mais c'est les projets qui fait l'argent. Wonaa kaalis waɗata projet, ko peeje waɗata projet. E nder ɗum ɗon noon, min e Karim, min njewtidi, o dañi e yam confiance. Mi arat, o ñamlami film, o ñamlami montage, o ñamlami duplication. Mi yaltina scénario o, mi ƴeewa certaines boutique aji ou bien magasin ɗi ngannduɗaa kamɓe tottata mi ko faati e ñamele artiste aji ɗi, sur budget tournage o et tout. O tottama 100 000, o tottama 200 000, o tottama 300 000, wona 500 000, mbawa ou bien wona 400 000, mbawa waɗde heen budget tournage ma pendant une semaine et tout. Et après min tourna, Karim monta, yaltina, min ƴetta cassette aji min njeeya. So min njeeyi haa min gasni, mi yoɓa mo kaalis mo haa timma. Kala ko heddi heen, minen artiste aji ɗi min pecca ɗum. Sahaaji min pecca, ɓe daña 20 000, ɓe daña 25 000, ɓe daña 15 000. Mais woto yaaduɓe e juuɗe ɓole. Voilà. Non, non, wonta yaaduɓe. À la prochaine fois. Dañata, non, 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 ɗum dañata. Parce que ko troupe wonno, hay so tawa jouaani, tu es obligé waɗu ko keɓɗa. Mais aussi, ɗum ɗon pusma heen ko yiɗde, mais aussi ko risque, ko source de risque aussi. Effectivement. Déjà, fotno waawa wonde heen, a waawno aussi kadi waɗde, taw vraiment a dañtaani heen. Ouais, c'est vrai. C'est ça. Amadou, mbo sikki en puɗɗiima faamde tigi yeru o début makko. Doomu réew mi, mais haa ɗon to kaalta ɗo, a alaano miijo ñalawma ara mbaɗa mogo e pulaar. Haa ɗon to kaalta ɗo. Non, oɗon moment mboɗo waɗa mogo, mi waɗi mogo e pulaar. On instant. Oɗon instant en 2009, mi anndaa 2010, avec les Dieynaba Sow. Ok. Kawisa. Kawisa. Mi joui Kawisa. E nder maɓɓe. Dieynaba fodi kam, parce que déjà, minen kodduno e nokku. Yummakko, Nene Aissata Deme, ko sehil men wonno. Et tout, donc, minen ndenduno leegal quoi. Aɓe mbaɗa théâtre e bannge pulaar, min mboɗomi e bannge wolof o. Mais en ce moment, mi on fodi kam, kanko e gorko makko mo wonduno et tout, min njewtidi et tout. Ngarmi, min nden ngandumi Amadou Tidiane, nden ngandumi Yaya Dia et tout, e woɗɓe, e woɗɓe, min mbaɗi Kawisa Ousseynou e Assane mo Pikine et tout. Ndeysaan, yo Allah yurmo, yaafo mo. E voilà quoi, c'est nden ngadimi jouer théâtre pulaar. Mais e nder théâtre uji am aussi kadi, hay so taw ko wolof, jogotomi toujours ko drapeau pulaar. Mais won wiye drapeau pulaar ko comment? Je sais que min mboɗo yiɗi pulaar, mboɗo yiɗi ko ngonmi ko. Min pièce o ko pièce wolof. Mais min séquence uji am min, ɗi ngannduɗaa tableau uji am ɗi. Kala phrase, kala konngol mo haalmi e wolof, haa jolfuɓe nana, mi wattat ɗum e pulaar. À ta manière. Mi wattat ɗum e pulaar. Mais mbele haalpulareeɓe paama holko njiɗmi haalde. Ok, mais e nder heen aussi. Ɗum adduno aussi, mboɗo yahatno tournée, taw mi waɗani produit pulaar. Parce que mboɗo yahatno tournée, taw mi waɗani comme no jeewa en et tout. Parce que gila 2009, puɗɗumi yaade tournée. Donc 2009 puɗɗumi yaade tournée e Fuutaaji ɗe. Kono ɗin tournée noon mi nani ɓe mbiya an nawanma hoore ma. Non, jamais. Min mi meeɗa nawde hoore am. Nani an nodda fof mbiya min meeɗa nawde hoore am, mi meeɗa noddude wuro wiide organisé, mi meeɗa jouer ren peccen ou bien heewaani. Ɗin kam mi nani ɗum. Ko jooni kay nden ngaɗi yiɗo. Min nani, minen kam min nani. En 2009. O wiyata ko Kuure. Non, jamais. Meeɗa wonde. Meeɗa noddude wuro. C'était en quelle année, tentedi pour tournée ji? C'était en deux? En 2009. En 2009. En 2009. Déjà, puɗɗumi ɗum ko Jella. Mbaɗmi Jella, Saŋe, Loobaali en, A faami, oɗon diiwaan wonno. Min ngari, min joui saŋe. On instant ko troupe ma gonɗo toon, non? Ko troupe Wolof o. Ok, ok. Mais taw en 2008 aussi mi yehi Guiya. Ɗon dañmi expérience tournée Fouta. Ok. Guiya en 2008. Mais hol expérience o, ko holɗum vraiment? Expérience o, c'est que mi yaha nawmi troupe Wolof o. Taw ko pulaagu tawtanmi. Je pensais que mi, ko nanannoomi e pulaar ko yoni, e debbo goɗɗo no wiyee Kura. Donc min ngara min joue, min joue haa. Welani waay. Kaale pulaar. Kaale pulaar waay, waɗi. Donc jammaaji ɗiɗi ɗi wonnoo ko presque 200 000. Hono mbaɗa, hono ɗum waɗanoma? Bon, j'étais un peu frustré parce que aɗa anndi so taw aan ngowɗa ko chaque public mo tawɗa, tottaaɓe ko ɓe njeyi ko, haa ɓe mbelto. Min so mi yehi Fouta, wonɓe miijotoomi. Woni holɗum? Habbuɓe saretaaji mumen dogno hakke 10 kilomètres, ɓe 5 kilomètres, ɓe, so ɓe ngari, so ɓe mbeltaake, so ɓe kootata, no muusi quoi, est-ce que faami? Joomum noon so ari, so weltiima, so mo hoota, a nanat mo omo wulla, hay nder ladde ɗe aɗa nana mo omo wulla, Allah e makko weltaare. Et ça, ça n'a pas de prix. Donc, so a wowi ko wayi noon, et après ngara aɗa joue yimɓe ɓe, on paamondiraani, wonaa jeu o welaani. Mais ko ɗemngal ngal woni ko heewɓe e maɓɓe faamata. E jammaaji ɗiɗi ɗi, Allah waɗat sutura noon. Première jamma o min joui haa min puɗɗi joude tan, asamaan o weddi, baare yimɓe doggi, min ngala. Deuxième jour o, mbimi, donc, onon heddiɓe jooɗde. Donc, jeu o mi waɗa ɗum accenté e hakkundam e Kura. Ok. Parce que min e makko nanno ɗon pulaar. Donc, min mbaɗdi heen, min mbaɗdi heen, haa ɗum si noon, min njahanmi nde ɗon, ko nawmi ko ɓuri heen heewde ko haalooɓe pulaar. Ok. Hay so taw jolfuɓe nani heen, en 2009. O arti noon hankadi, o wi hankadi mi felliti naatde e pulaar he. O wi force o naatani pulaar he. Min cukalel ngol, o naati heen. Cukalel ngol. Est-ce que wonde alaa naatde heen e artiste uji haal pulaar ɓe? Kadi mi nani ni kadi a yoni janngoyɗa pulaar, ɓeyduɗa pulaar. Non, min mi janngoyaani, mi meeɗa janngude pulaar e ɗum ɗo, e école uji ou bien ko wayi noon. Ko yiɗde. Nde pellitmi yiɗde ɗemngal ngal, e nde pellitmi, nde nganndumi aussi kadi ko ɗum njeymi. Parce que alaa ƴetteteeɗo so chinois ou bien sarakulle ou bien ɗum ɗo heddotoo ko joomum wona njuddu jeeri, annda ko woni ko, waasa anndude ko woni ko, ou bien joomum annda tigi rigi hol ko woni ko. Et pour min neɗɗo ina foti anndude hol ko woni source uji muɗum. Et c'est ça qui nous a poussé en ce moment, en 2002, min e sehilam gooto, meilleur ami am, no wiyee Yaya Gako, min njehi Ogo, e nden min wonaa minen tan, ko presque sept, huit personnes min ngonnoo. Mais no min njetti ko e mois de mai wonnoo, tellement que min tawnoo ɗoon nguleeki mo ngannduɗaa gila ne jibiniɗaa, a meeɗaa yiide ɗum. Heewɓe ndokti ngarti Dakar, haa heddii min e copain am, min mbaɗi 6 mois Ogo. Nden nganndumi Iba oɗo, min petti bal. Taw bal jalni, ɓe magaaki e bal. Attention, attention, attention de. Attention de, ɓe nani Yero Ogo, a nani Yero Ogo ko grand joueur wonno. En plus kadi woni toon gaynaako Sall. Alaa, mi wonaani gaynaako toon. Non, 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 mi aynaaki. O ayni ko bal. Min ngarno ko jeewde certaines affaire uji ɗi ngannduɗaa, nden amin liggo ko faati e objet d'art uji ɗi. A faami? Nden min nawa ɗum Saly ou bien ɗum ɗo, et puis grand frère am nden no wonno Saly. So mi golli toon ko gollannoomi ko, mi tottat mo kanko, o yeeyta ɗum tuubakooɓe. Minen ne, oɗo ko min dañi. Affaire art quoi. Affaire art. Te nden aussi o siftini kam sax, nden Ogonaaɓe heewɓe ene keɓatno heen kaalis keewɗo, machallah. Voilà, c'est ça. So ɓe mbaɗi ɗum ɗo, Jalambane e mois de Ah, donc ko lobbo wayi ɗum ɗo, ene wawi yettude. Ɗum mboɗo waawi fof. Mboɗo waawi Mais aussi, mboɗo waawi fof. Yero, hannde, mbo sikki, oɗo, Baba Amadou oɗo, waɗi sahaa ene yiyatno ko tew. Est-ce que carrément o acci ko waɗatno ko sabu théâtre o, mi anndaa ɗum ko may ngartu heen. Mais aan hannde, ko théâtre o ko folma carrément haa ngattuɗaa ɗum ɗon, art o, ko mbiɗa ɗo ko, saison nde. Eyi, parce que aɗa anndi, neɗɗo ko mbimami naane ko aɗa waɗa ko ngannduɗaa ko passion ma. Aɗa jogoo meccal taw wonaa passion ma. Ko meccal wonno, amin nguurno heen, amin cuurno heen koye amen. Mais aussi kadi, so a dañii meccal mo ngannduɗaa ko passion ma, wonaa aan fooɗata ɗum, mais kañum fooɗata ma. Donc, je veux dire que art o e hoore mum, en tant que scénariste, en tant que réalisateur, en tant que comédien, en fait, ko temps mo namdoto o, a waawaa waɗdude ɗum e goɗɗum. E kadi, je conseille kadi, neɗɗo aussi kadi fotaani woppude huunde e huunde tawa yiyaani heen ngartam. Parce que ndeen kadi amin ndenndinno ɗiɗi ɗi fof. Pour holɗum? So Allah waɗi min mbaawi dañde heen ko min suuri koye amen, min ngoppa ɗum ɗo, min mbaawa concentré. Par ce que mi jumani won théâtre uji mon sax ɗi ngannduɗaa carrément on kolliri kono ko ɗum mbaɗton. C'est ça, c'est ça. À travers ko, effectivement. Effectivement. Jooni noon, min, Yero, holno waawi waddude comédien o e wonde réalisateur, e wonde kadi scénariste? Ok. Scénariste o, kañum adii fof. Scénariste o, kañum adii fof. Heddoto noon ko après a janngat technique, comment no mbinndirta scénario o, et comment no mbaɗirta synopsis ma, préface ma et tout. Réalisation o, je veux dire que 2S njanngumi ɗum. 2STV njanngumi ɗum à travers, mi yahaani noon wiide école o nani ou bien nanngam. Mais ne nganndumi ɗum ɗo woni meccal am. Nde ngonmi 2S en 2011, puɗɗumi 2S, 2011 haa 2017 ngonmi 2STV. Donc 2011 à 2017, kala nde gasnumi émission, ou bien waɗanoomi ko Good Morning, kala nde parmi rubrique am, info, ki, no wiyetee Allo Good Morning, so mi parii ɗum, mboɗomi régie. Régie faami, to réalisateur o woni, to preneur de son o e monteur uji ɗi fof. Mi alaa haaju bannge goɗɗo. So mi parii tan, mboɗomi régie. Et il y avait une réalisatrice no wiyee Rokhaya, ko sehil am wonnoo. Je veux dire que kala ko nganndumi e valeur plan, c'est grâce à elle. Donc chaque valeur, so haali mi ɗum, mi wiya mo naane a ƴetti valeur baaɗo ni en, nanngam, nanngam, mi ƴetti ɗum, ɗum holko firtata ou bien ko noon. À travers ça, omo janngina mo ɗum ko serré, ɗum ko large, ɗum ko semi large, ɗum ko plan américain, ɗum ko ɗum ɗo, e ɗum ko amorce, ɗum ko ɗum ɗo, à fur et à mesure, njaha haa paama les plans et tout. Mboɗo waawi wiide kala ko nganndumi, e ko heddi ko aussi kadi, gila e début aussi kadi ko min essayatno waɗde réaliser les Pël Nante en, les Gox bi, les Galle Kaaw, a faami? Ɗiɗon fof ko min réaliser ɗum à ma façon, avec peu d'expérience mo dañnoomi heen o. Donc ça veut dire, a holliri carrément neɗɗo kala ko woni passion mum, il faut nde wonda ɗum temps aussi. Par ce que ko mbiɗa ko, ko temps woni ko ma ɗum. E jaŋde. Hannde e jaŋde mum. Mais min au début, par ce que min en ngummi 2002, o jooɗimi haa 2007, manda 2008 galle Wokam, jimami ni jouer théâtre. Effectivement. Mais nden noon, min hakkillam, est-ce que carrément, à part ça, Sano, a hoccani seeɗa e Sanex? Non, Sanex, kala gonɗo comédien Sénégal foti ko remercier mo. Parce que Sanex, il a révolutionné théâtre Sénégal, je veux dire. En fait, comme no oɗo addi e nous a inspiré, o waɗi amen inspiré holɗum, parce que on doutait peut-être e taille amen, et tout quoi. Non, taille o, taille amen. Est-ce que ma wel yimɓe ou bien welta yimɓe, parce que komin njool et tout, e nden comédien uji fof a yiyata njool hono am. Mais no min njii Sanex, amin mbi non, ça peut passer quoi. Ok. Ouais, ça peut passer. Donc, o rokki on courage quoi. Ça peut passer kam, ɗum kal, Haalpulaar accu. Mbiɗa inspiration, mboɗo inspiré koye Sanex. Min mi nani école, aɗa min grand place am ɗo, boy noon no grand place am. Boy goto haalnami. Mi nani boy ɗi mbi, o waɗat inspiré. Won artiste goto comédien kemi koreji ni, frère makko ni mi nani. Kaw, biyeteɗo Kaw. Mi nani on waɗat inspiré. On min nanni moy a? Mi nani on waɗat inspiré. Mi nani ɗum. Mais min aussi, min hoɗam c'est important, mi nani ɗum. Non, c'est important, parce que Amadou. Eyyi, kono min ko ɗum min nani. Eyyi. Mbiya ko on nintinta. On min nanni moy ar, on ko mine makko jiiɗi baaba goto. On ar wonano ɗum ɗo makko, mine makko jooɗatno galle aussi kadi amin mbaɗatno les contes et tout, amin tinninooɗe ɗe et tout. Ne pellitmi waɗde Pël Nante, min e frère am, comment dirais-je, Demba, taw amin mankira rôle Kaaw. Ko amin ngoni e miijaade holno min mbaɗata pour rôle Kaaw e hol baawɗo jouer ɗo. Et à un moment donné, hakkillaaji amen ɗi ara e makko. Donc le lendemain noddumomi o ari. Kala ar o meeɗa waɗde ar, o meeɗa waɗde ɗum, nanngumomi une semaine aussi kadi e nder galle. Amin mbaɗa répété, mbaɗa tottuma séquence uji ɗi. Ko min jouɗata ni, parce que troupe o no wonno sensible. Sensible comment? Ko min waɗi scénario o, min ardi golle ɗe. Y avait mon frère Monsieur Sow, y avait mon frère aussi kadi, Demba Sow. So mi addi frère am goto tan, amin mbawi yindirde, yiide hen. Ko min jinmi waɗde ɗum ko troupe famille. Donc, pour leur montrer que o ko mo jogii talent, mi ar, o arani tan mbimo mi jahen. O ar, min jooɗi galle, o arata répétition. So répétition min timini, min njaha min mbaɗa. Mais kanko so mi arti, min e makko min mbaɗa répétition. E noon nde o ari troupe o noon, après yimɓe njiyani banndiraagal ngal. Ɓe njii ko talent o. Et c'est ça que je voulais. Et aussi, à travers cette question-là, ɗum walli heewɓe. Parce que heewɓe aussi, ene mbiya ko kaw, kañum janngini, adi aussi kadi Yero e théâtre. Mais jooni laaɓi hannde. Eyyi, jooni ma, min jogii kadi nanal ngal goɗɗo, min Silla min nanat tan. Min nani kadi hay scénario wona ko woni kanko woni binndo, winndata ko Diouf. Diouf woni. Mawɗo o. Ah, on mawɗo. Ah, on waawa. Kadi nani wiya ko Diouf, ko enseignant, jannginoowo no wiyetee? Enseignant. Pape. Pape, Pape. Ɓe mbi ko Pape winndata scénario ji ɗi, kono mbiyata ko an winnda. Non, non. Mi nani hay jeewo wiya ko Pape winndi. Nani. À travers appartement mawɗo. Dañi erreur gooto, parce que aɗa anndi, min so mi winndi scénario et tout, so tournage yonti, mi wiyat frère am o nannganam scénario o. O nannga scénario o, donc mi wiyatno mo, comme par exemple so mi foti tournude, mi yiɗaa yaltinde secret parce que secret am de jiinan ɗo. O waawi wujjude système am. Mi yiɗaa o wujja système. Non, mais appartement ko ngon. Mi yiɗaa o wujja système am. Donc chaque galle, caggal nde scénario o paari, chaque galle mi yaltinat séquence uji potɗi jouer ɗi ɗon ɗi. Ok. Donc so mi paari tan mi artat mi wiya mo hol séquence, o wiya mi am nañu fii o e o e o e o. Ok. Ndaara e nder ordinateur, kono ɗum o jogoto. Donc noon so a anndaa, a yii mo omo jogii kaye, omo yaha, omo arta. Ah, yeah, yeah. Te wonaa kanko haalata artiste aji ɗi, holko woni dialogue o, holko woni haala ka, donc wonaa on winndi scénario. Ok. Binnduɗo scénario waɗata mise en scène o, kañum arata wiya artiste o, dialogue o ko nii. Amin, an monsieur Sow, meeɗi tottude mo dialogue e jeewo? Ala, on ko Non, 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 oui, monsieur Sow, ala, ala, on est au théâtre. Min, on ko mi joué théâtre. Non, non, ah, min naddiri ɗi. Non, non, mi joué théâtre. Min kam, min. Non, yo, non, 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 dialogue tan, en koddi Silla. En koddi duuɓi. Kanko. Joni 6 mois, min nganndaa min. Meeɗa anndude. Omo joué hatte. Woto koddiɗa mo joué. So haalani on, min mi haalana. Ah, ndeke Silla, ay ni ay Silla no joué. Ala. Kamɓe hannde tinan. Ay, oɗo noon, ko aɓe ɓocci ɗo de. Woto renndina min, min. Wadde noon, onon ɓe kaal goonga. 1000 francs yo, manda ko 1000 francs, ɗum ɗon. Ɗum aɓe ɗum ɓe mbasa, ɓe ngona wasɓe de. On nano kala ɗo, min, aɓe ko ɓe nanata ko wona noon. Yero, jooni, aɗa mbatten Amadou. Ndiwen seeɗa. Ma en gartu aussi e pulaagu ngu à 100 %, kaalen on ko woni nder ko heewi. Mais wonto keɗinoomi, journée le 2 o, debbo, Kumbis. Kumbis. Min kam, min heɗi ɗum, wax dëgg Yàlla, min kam mi nani TikTok. On ndenndino problème. Non. Caggal nde journée le 2 nde, o mbaɗɗaama boycotté et tout et tout. Non, non, non. Min meeɗa dañde problème. So a yiɗi jooni jooni, mi nodda mo, mi waɗa mo parler. Non, mais posa mo question. Non, mais attends. A posi kam question, o ko min. Non, non, min jooni non, no nanirmi ni. Waaw, wona non nanirmi. Mais jooni, il faut carrément ka expliqué walla waɗani Yero. Wona kala ko nanɗa fof ko. Ah, min nganndaa. Min nan, min woni ko nanmi ma, est-ce que à travers appartement ko kala, est-ce que vraiment c'est vrai? Est-ce que ko nanɗa ko ko? Non, ko min bismillah. Kono a, min sa wona ko min sa, a, non, mais wona goonga. En fait, min joui galle kaw. Pawmi heen Buuru Ka, Buuru Ka, boyo joui heen. E caggal ɗum ɗoon, CD natti jolde. CD koko théâtre ni jaltina cassette CD, les longs métrages là, 2014, 2015 natti. E ko ɗum waɗi ni théâtre pulaar oɗon moment. Parce que oɗon moment, il y avait plus de producteurs, il y avait plus de affaire o wonti série ji, Café avec en jalti, a faami, affaire o natti wonde théâtre populaire o wonti série. Est-ce que a faami? Nde wonti série nde, sa ala producteur, a ala doole pour waɗde certaines séries, a watta produit. Gila nden noon mbayi ɗum waɗde produit. Sinno min dañi ñoppade caɗeele, on jiidata mo e jeewo. Holko addi mo e jeewo? Ok. Kanko woni Serigne Zara e jeewo, n'est-ce pas? Ok. Ah, donc, mais aussi, déjà, vraiment, a laɓɓini ɗon, on jaɓɓale, mais yimɓe aussi ne mbaɗa, n'est-ce pas? Mbeldita quoi, continue. Non, s'il y a pas de waɗude e weltude, à un moment donné, o dañi gorko. O yehi, o hurtoyima. Est-ce que a faami? So artiste dañi gorko noon, yehi hurtoyima, a woppan mo e o gère management. Parce que gorko, artiste no waawi dañde gorko, gorko hersa ou bien hula waasde artiste o, wiya mo, "Wayno mi jaɓi ko mbaɗata ko." Taw au fond o jaɓaani. Ok. Est-ce que a faami? Parce que o yiɗa peut-être artiste o ɓoccoto mo et tout, e omo yiɗi mo et tout, o jaɓana mo ko waawa. Ok. E an noon, en tant que homme, a anndat. Donc min noon, so taw affaire o wayi noon, mi convoquetaako joomum. Parce que mi yiɗa au retour, Ɓe dañde caɗeele kanko e gorko makko, ou bien ko wayi noon. Je l'ai laissé gérer ménage makko. Nde Allah waɗi kadi o yalti e ménage makko, mboɗo ñaagana mo aussi kadi yo Allah rokku mo gorko goɗɗo. A faami? Voilà, mi ɗum ni. Mais sinon, tu confirmes ko alaa e problème goto? Non, non, min ngalda caɗeele goto. Min ngalda caɗeele. Condition. So ɗum yawti, merci beaucoup. Min hannde ɗum mi yiyata. Mboɗo suivre mo trop. Mi yiinoma e série goto. Woni série rapport on wiyete kadi. Rapport. Eyyi, série dogannoɗo MC Yero. Mais joni minen min jii seeɗa tan, min jii MC Yero darti. Holko saabi MC Yero darti? Ngal mawni won ɗo. Kala min waɗa rap. Eyyi, MC Yero série belɗo, yimɓe fof no mbatti hen hakkille. Ɓe mbaɗi go, deux, trois tan wi kamaj, kono no mbiɗa nan pulaar gueɗe mum yettata. Ala, mi nani konko fiyata tan ko brique, mana ko brique ko firoɓe kala ɗum. Mi annda ko noon ɗum wayni. Joni min ko prey ɗo nanɗo ɗo wiyete. MC Yero wayi. Ko prey ji. Ana Yero nani. MC Yero darti, Yero nani. Eyyi. Min ko awdi gaddirde. Appartement ko. Ala o, mbaɗa ɗum ni o. Aɗa wiya konko yaata nana. Nana neji, nana. Voilà. Minen min njiyani jiyete. Minen no ala Yero. Wona producteur o. Eyyi, kono Yero wat seesa. Minen ko an min njiya film he. Sa natti noddede, ko an andi. Sa natti filmede, ko an andi holko saabi darti. Non, non, non. Sa itti o kay en tout cas, jiɗɗa famde goonga. Eyyi. Wona e yam. A wawa jaɓade? Non, mais wona e yam. Wona e yam. Wona e ma tawi ɗum darti. Eyyi, gasi. Aɗa nodde no a nodda. Hidda ko mi adda détail uji. Aɗa nodde no a nodda, ko wona. Ko hikka ari, ou bien ko hikka ari. Ha? Non, wona e yam, wona e yam. Wona e yam. Et puis, voilà, ko Dji waɗi on produit. Dji Barham. Dji Barham, o noddi kam heen, min ngari mballondiri heen, à travers aussi kadi Amadou Big Weltare et tout. Ceerno Mody elle nan heen. E Ceerno Mody nani heen, e Sohna Ba, e Samba. Samba, boy Samba, eyi. Samba manager mo. Mais malheureusement, wona e banggam quoi. Wona to banggue ma. Wona e banggam quoi. Ok. Donc, wadde firti hannde so tawi on kaaldi, on jewtidi, vraiment ne wawi continude. Walla ko gasi haalade, ko darti? Ɗum kam cikkumi producteur o wawi haalande mo heen. Mais en tant que aussi kadi, jeyaɗo heen goɗɗo juuɗe, annda hunde holko jaggi ɗum. Voilà, il faut producteur o nodda mi wiya, "Ah, min de ɗum pelli, mi wiya ɗum pelli, nden mboɗo wawi haalde heen miijo." Ok, ngarten, mais ɗum fof noon, ke pulaagu ngu. Amadou, yaawi namde namdal ngal, mais jiɗɗon fuɗɗade ko au début. Ah, eyyi. Mbo sikki ko jeewo, jiɗɗon wonma déclenché namdema e pulaagu à 100%, te aussi nde naatɗa heen nde, wonko ɓeyde ma à travers popularité aussi. Pulaagu ngu no anndunoo kam boy. D'accord. À travers ko mbimami joui Kawisa, mi joui. Mais Kawisa siwani noon. Siwino oɗon moment. Voilà, o siwani. Siwi kon nandite. Nandite o kam. Non, minen kam on min puɗɗi anndude. Refti heen ko jeewo. Hein? Siwino oɗon moment. Mais jeewo ko confirmation carrément, artude mo e pulaagu tigi, tigi, tigi. Jeewo. Ko jeewo, aɗa ko tubaab wiyata baptisé ko. Ko jeewo waɗa baptisé e milieu pulaar. Jeewo won ko adi ɗum. Très bien. Won ko adi jeewo, wona jeewo. Ko korko yore bébé Aïcha adi jeewo. Excellent. E ɗum ɗo, e ɗum ɗo. Mais ngarmi ɗum jen invité kam, on en a parlé. Pourquoi production pulaar nati yiyeede? Ɗum ɗon déclenchement o fuɗɗi de. Ɗum addi, je veux dire, liggoɗa, min, mi liggoɗo e piindi. Holko tagi théâtre pulaar maayi? On question o pose. Et je lui ai répondu que théâtre pulaar maayaani, ko producteur e bannge pulaar maayi, parce que min natti yiide producteur, parce que y a les comédiens nan ɗo. Comédien uji nan ɗo. Waɗooɓe ɗum ɓe nan ɗo. Hay gooto heen maayaani, kamɓe fof waɗatnooɓe ɗum ɓe ndeen e waɗatnooɓe ɗum ɓe jooni, kamɓe fof ɓe ngoori. Holko manki? Ko yarlitiiɓe, wiiɓe, "Ah, ndehe mbaɗe." À travers ça, peut-être, joom piindi nani ɗum ɗoon, e o noddi réalisateur gonnooɗo toon o woni Samba Gueye. Samba Gueye wi kam, "Il faut min mbaɗa huunde," mbimomi, "Avec plaisir." Mais taade ko bientôt e korka ka. E gila ndeen haa jooni mi meeɗa yiide aussi kadi e bannge pulaagu ngu to korka waɗa haa yetta 30 épisodes. Meeɗaano woodde aussi. C'était la première fois. Te confirme ko meeɗa woodde? Meeɗa woodde, je l'ai jamais vu. Ok. 30 épisodes. E korka pulaar? Non, ko min début à la fin. Du début à la fin. Ok. Mbimon mbaɗen korka. Ɓe totti kam ko 800 000 francs. 800 000 joueurs. Pour an goto walla pour équipe o fof? Pay, pour produit o mbiya hollum, pour hollitde ma min ko yidde nde addi kam, wona kaalis. Mais an aussi ko intérêt ma wonno pour aussi kadi, parce que ma andi hen ha ɓeydo. Non, min mi anndaama. Non, aɗa annda, d'accord. Anndi, aɗa anndi Banque Pulaar mbo ha joni ala jobbi. Ɓeydima. Non, fat mi haalante gonga. En tant que producteur, en tant que Banque, nden, ko mbawɗa ha joni, ko mbawɗa dañde e bannge wolof o, a wawa dañde ɗum e bannge pulaar ngu, Sama Waji. Je confirme. Donc, so taw tan neɗɗo wolof o ɓuri pulaar o rago siw, siw. Ɓuri, non, ɓuri ko yarlitiiɓe, kalɗen gonga o, no ɓuri ko yarlitiiɓe, ɓuri aussi kadi des sponsors e, par exemple, o ko ɗon ko o yi oɗo, c'est un jeune, a faami, itta 2 millions, o andi o somi rokki mo 2 millions, 3 millions, o wawi wadde hen hunde. O rokka mo 2 millions, on ara waɗa hunde, ɓenna. Ko ɗum mi ɓe ɓuri amen, kono ala goɗɗum ko ɗum ɓuri amen. Ɗum ɓuri amen. No jokki toon ha para, no artini, après garten e noon, 800 000, hen potmi yoɓde Ceerno Moodi, Kalidou, Bébé, non, Bébé Aïcha, kamɓe joɓno ɗum. E Samba, e Mamoudou, yo Allah yurmo, yaafo mo. E wadde hen 4 jours, mi annda 5 jours, budget de tournage ko artiste ɓe ñaami. Est-ce que a nani no mbirma? 800 000. 800 000 francs. Ok. Mbanmi hen 30 épisodes. E nder 5 jours. E nder 5, 6 jours. Ok. C'est ça qui a déclenché Piini. C'est ça qui a déclenché théâtre pulaar e wurtude muɗum. Mais la majorité ko Piini waɗi déclenché aussi. Non, la majorité, je l'ai fait avec Piindi. Mais c'est pas Piindi tan waɗi déclenché, parce que Piindi no wonno ɗo. Mais c'est plus bénéfique, je veux dire que Piindi no wonno ɗo avant min mboɗo ara hen. Est-ce que nani haala kam? Mais wiide ma joni, kañum waɗi déclenché aussi, ɓeydi doole Piindi quoi, kaɗen gonga. Non, mais c'est ça, que c'est ça que je veux dire. Donc noon, à travers ɗum ɗon, min mbaɗi ɗum noon. Hade affaire o gasde, ɓe mbi kamɓe ɓe jiiɗi ko, est-ce que amin mbawi waɗande ɓe produit goɗɗo? Ok. Mboɗo jogui scénario goto no wiye Une vie sans foi. Une vie sans foi. Une vie sans foi e nannanti, aɗa wawi nanirde ɗum laabi ɗiɗi, laabi tati. Une vie sans foi, comme une vie sans e foi. Aɗa wawi nanirde une vie sans foi, mo ala ɓernde. A faami? Donc noon, e nder oɗon scénario, guittumi galle goto no wiye Kër Serigne. Ɗum, babiraɗo goto no wiye Serigne. Kañum woni jeewo. Ok. Au début, c'était des sketchs de 15 minutes, 15 minutes. Min mbaɗi ɗum, leñol ngol yiiti hoore mum. Ɓe déclenché deuxième saison o. Woni jeewo. Ouais. Ok. Ok. Mais on waɗama moyen noon, minen ñi. On waɗi kaalis. Hol yon? On jeewo, jeewo. Sa yiɗi mboɗo wawi, aɗa andi min ko kalami ko. Mi waɗi kaalis. Min mboɗo wawi tottudema des cachets. Min mi hula, mi hersani wiide ko ɗum ɓe totti kam. Parce que après caggal ɗum ɗon addi caɗeleji kewɗi hakkunde artiste aji e ɗum ɗoji e ko ɗum. Min ɓe totti kam ko 3 millions pour saison 1. 3 millions, heɗomi de. Law kaalis. Il y avait les frais, c'était 29, mi anda 28 artistes, mi anda 25 artistes. Min foti yoɓde artiste aji ɗi fof. Première saison. Première saison o. Ɗum addi deuxième saison, mbimi mi ƴettani on risque. Taw ɗon feɗinoma. Min nani minen e Kolte Bambi. Première saison o wiya, ka yoɓani poɗɗa yoɓirde ɗum tan, deuxième saison ɓe mbi kamɓe jaɓanta koye maɓɓe. Min nani. Min nani koye ɗum. So fonno waɗede, so fonno waɗede, busam mbaɗɗa buttani. Wallahi, ayi. Ɗum min nani. C'est quelque chose mo ganduɗa. Mi yiɗani darden ɗon, parce que c'est des histoires passées, o ñamonde ɗo, way comme no ɗi jewata ko dénigrer la personne ou bien jewata ko famɗinde, parce que komin mbaɗi ko, hay malgré les détails, malgré tout, won ko waɗi. Effectivement. Ko waɗi ko woni ko ɗum, pulaagu ngu wurtima hen. À travers ça aussi kadi pulaagu ngu kadi ɓeydima hen. Donc noon, en mbawa sofnude ɗum. Mais je veux dire que kala mbiɗo, par exemple, première saison o, Piindi totti kam hen million ngaji kewɗi, ko 3 millions ɓe totti kam. Première saison. Première saison. Ok. Wallahi al azim. E oɗo lowol mo Deuxième mois après, ɓe mbaɗi géré. Deuxième saison o ko min wi mi ƴettata risque. Wallahi al azim. Mbimi Samba, joni ni min mbaɗata. En kaldat scénario o am, e jeu am, ko heddi ko gérant les artistes, parce que je veux plus neɗɗo sikka, parce que artiste no wawi yaade wiyede totta Yoro ko 10 millions. Taw an tottuɗa artiste o ko 100 000 francs. O ndaara wi o totta ko 10 millions, min pourquoi 100 000? O joganma hen, o joganma hen ɗum ɗo. Ɗon noon on jogane koye mon. Ok. Comme ça, moi, je suis libre et après, no mbaɗmi ɗum, j'étais libre parce que mi wondaaka e ɗum ɗon. À la fin ni, ko kamɓe noddata kam pour yo mi wallu ɓe hakkunde maɓɓe e les artistes et tout, e détail ji ɗi ngannduɗaa. Après, ngonmi ko facilitateur hakkunde artiste aji e ɓe nde, so ɓe kaalda, nangama mi wi, "Ah, an nanngu heen, an o valeur mum ɓuri ɗum ɗon, ɓeydan mo." Ok. Donc, c'est ça. C'est ça. Mais e nder haala ma nane, Amadou, ele won mon binnol walla? E ɗon e valeur ɗo wiya, nde woni intermédiaire nde. Mi nani won heen omo jogii yimɓe makko. A anndi noon, a wi ka intermédiaire. Jooni, jooni nanndaa ɗum. Nde ngonɗaa intermédiaire nde. Ah, non, minen ko aan yoɓanno. Ene wano ɓe mbi, woni heen tan woni yimɓe ma. Ɓeen ɓuranɗaa nokkande longere. Non, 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 wala sa wiya ɓe tan wawi ɓe cukli e miijo ma kay a totti. Mi haalama intermédiaire o. So Amadou ari, o yaade réalisateur o, ɓe kaalda. So ɓe paamondiri, alhamdulillah. So ɓe paamondiraani, réalisateur o nodda. Wadde ne wadde an. Non, non, fat, fat, fat tan, fat tan. Parce que min wiyata mboɗo sohli o. So mi wiyaani mboɗo sohli o, on noddataake saka no yoɓe. Eyyi, jooni na mbiɗa ko par rapport e valeur neɗɗo, valeur neɗɗo. Non, mais valeur neɗɗo o, parce que aɗa anndi rôle, an a waawaa dañde trois séquences, o ara daña 30 et quelques séquences, oɗon potɗon jodde. Alaa ɗum kay yimɓe nganndi. Voilà, donc noon ko noon tan, goto kala e arsugo muɗum. Eyyi, kono ɓe mbino ko ɗon feeñi noon haa e casting o. Casting o. Eyyi, mo jiɗanɗa o mbaɗa ɗum kewɗo séquence uji, mo jiɗanɗa kaalis kewɗo, ma yiɗana kaalis hay goto totta ɗum séquence uji. Écoute-moi, film. Eyyi. Film mbimami de. Eyyi, noon ɓe mbi. Comédien mo faamaani holko woni film tan jooɗoto no wiya casting, rôle famɗata. Non, coppe. Min, heɗomi ɗo, mi joui e, no wiyetee kadi, comment dirais-je, avec Even Prod, série oɗo. Fake Life. Fake Life, est-ce que aɗa anndi au début séquence, mi annda ko sept, mi annda huit séquence, mi annda neuf jour-mi heen, e série mo ngannduɗaa ko 35 épisode, mi annda. Mais alaa ɓurɗo-mi heen promo. No, parce que non, fat mi haalan ma. Parce que kaalata ko haala neɗɗo ma mo pooɗanɗa ou bien mo dominɗa ou bien. Non, non, non. Scénario kañum décrite yimɓe muɗum. Wona min, min wona min de wiyata ko o, ko o, ko o. Scénario wiyata ko min de oɗo rôle ko baɗo no Silla jouata ɗum. Heddoto noon après mi yiilo baɗo no Silla, taw Silla nan ɗo. A faami? Ou bien mi ara mi wiya Silla rôle o de, an aɗa waawi jouer ɗum, aɗa jouer o ɗo. Mais wona la personne, wona scénariste o wiyata ko nanngam, nanngam, o ko debbam, yo mi tottu mo rôle o, ou bien o ko gelam, yo mi tottu mo rôle o. Quand tu fais comme ça, tu vas jamais réussir film ma. Mi haalan ma noon, min ɗum ɗo, ko ɗum woni laawol ngol. Kono noon mi nani nde yonti waɗeede nde noon. Voilà, nde yonti waɗeede, logique oɗo waɗaaka respecté. Ko mo ɓurɗa yiɗande, e mo ɓurɗa yiɗde, ko ɓeɗon mbatta favorisé par rapport e mo gardiɗo polémique. Ala, wona an kala ko logique, aɗa logique no woodi. Mais neɗɗo wasa waɗde logique. Sila, mi meeɗa yaade e ko wonani logique. Ah, ɗum ɓe mbiyde. D'accord. Hay so no sentiment nani heen, parfois ma yiɗan neɗɗo o. E wi ɗum ene jeeya ko tawi affaire o darti brusquement ni, hay troisième saison arani, rewi ɗon hankadi waɗi bum. Eyi, min namdal ma hannde ko toon ummoɗen hanti jeewo. Non, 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 non. Namdo ma goɗɗum. Ko jeewo tan mbadduɗa e Pini TV, e Non, min mbaddi ko ɗi jeewo. Min mbaddi danniɗo. Woni min ma min jeeyi. Ah, acca man. Ala ɗon ko yimɓe ko min arata tan, min, j'ai pas froid aux yeux, parce que ko kalanmi ko. Non, wona min, wona min mbadduɗa. Mi waddi danniɗo avec Amadou Diallo. France. Mi waddi Njooɓaari Fuuta. Min waɗi Njooɓaari Fuuta. E ko nawɗa pinɗo, pina tan goppa pinɗo. Nden ɓeyde heen seeɗa Amadou, naane haala makko. O wi à travers jeewo, Wele Aïcha, waɗi déclenché piindi. Est-ce que neɗɗo hannde carrément mo ngannduɗaa haa mawnin ma? So tawi oɗon ceerta. Est-ce que woni teddungal? Question ma ɗum noon. Holto ɗum? Ko woni ɗo? Ko mbaɗi woni ladde? Anndi, won heen affaire uji, yimɓe ngonan a tarda heen. Mais jarani ni a tardude heen. Par exemple, a waɗi. Leñol ngol yiɗi anndude ko itti yero. Non, non. Ko itti yero piindi. Non, mais ɗum mi haali ɗum, mi haalti ɗum. Ala, min meeɗa. Peut-être, non, mais mi haali ɗum, pas mal de, pas mal de. Piindi ko producteur. Min, je suis un réalisateur, scénariste, comédien. Kamɓe sentirno min liggi ɗo. Est-ce que a faami? Kamɓe sentirno min liggi ɗo, ngarmi min puɗɗima min liggi. Min liggiima haa moment donné, ɓe dartini liggey maɓɓe. Peut-être Aɓe jogii heen droit. Wonaa peut-être ni, aɓe jogii heen droit. O mbaɗmi sentir. Ar min liggoɗo. Mi natti sentir de. Mi dartini liggey o, mi ƴetti goɗɗo amin liggoɗo. Ɗum kay haala alaa heen. Duko alaa, hare alaa, hare alaa. Non, duko alaa, hare alaa. Mais est-ce que yaani ɗum comme trahison? Est-ce que yaani ɗum comme trahison? Bon, il y a pas, pour moi, il y a pas de trahison, parce que aɗa anndi holko tagi il y a pas de trahison. Neɗɗo kala to arsugo ma woni tan, so gasi, gasi. Peut-être noon, sortie o yo yooɗ. Sortie o yo yooɗ. Min, trahison, no wiyetee trahison? Trahison mo seeɗa, mi nani waaji goto umminomo France. Rastaman a waɗi mo formé. Nde o yehi o fuɗɗi waawde nde, o wi ko ya diɗɗon kam hande waawi fof. O wi Daawuda Sotta hande waawi fof. An on mbiɗa o, on ko kisma mbiɗa. Eyyi, ko kalɗa ko, ko min walli mo, haa o waawi ko waawi ko. Ɗum ko Allah waɗi ɗum. Wonaa kanko tan, aɓe keewi. Hannde so miɗo lima ɓe mballum ɓe ɓuri 2000 ou bien 3000. Mais ɓen ngonde ma faami aussi ɗon. Non, mais aɗa anndi, won heen détail uji a dartataako heen. A faami? Mais c'est tout juste que kamɓe ngardunoo, amin fotnoo waɗde Koorko Yoro e Bébé Aïcha troisième saison, hawri aussi kadi événement uji kono Sonko en, Adji Sarr en. A faami? Noddumi mo noddatnoomi o, o wi kam, ok. Nden min mbimomi ko Amadou Diallo dey, taade o ari e deuxième saison, o troisième saison o jimmi ko Amadou Tidiane ara heen. Est-ce que a faami? O wi kam non, so wonaa ɗum ɗon min mbaɗata ko deux koorka. Donc waɗ heen Amadou Diallo tan, c'est mieux, onon fof mbaɗon koorka gooto. Mbimomi ok. Njaami, ari mbattumi heen Amadou Diallo et tout, noddumi joomum, mbimomi ok. Donc jooni mi waɗi ko njiɗnoɗaa ko. O wi kam ok, heɗo mi taada leydi ndi koko deeƴi, koko dilli seeɗa. So leydi ndi deeƴi, mbaɗen ɗum. Min haa jooni mboɗo mi heɗa. Haa jooni waɗata. Jooni mboɗo mi heɗa. Ha on jiiɗa waɗde mais est-ce que mbiyatnooɓe Amadou juuɗe mon? Mi anndaa de, mi jooɗi dal haa ɓooyi njiimi Koorko Amadou Diallo. Mbimi mais min kam mi faamaani. Kala mo nanɗumi wi kam min de ko mi mbiyaaɗo ƴettu caméra ma. Ah, nganndumi noon, won ko ngannduɗaa peut-être joomum won ko ndewaton to ngannduɗaa no yooɗi. Kamɓe ɓe kalnaani ma heen batte tawi ɓe waɗde Koorko Amadou Diallo. Wallahi haa jooni mi wiyaaka ni. Mais on joué Koorko Amadou Diallo, joué Koorko haa gasi. Ah, mais bien sûr. Ok. Joué haa gasi. Donc waɗde ene jooɗimi noon haa Koorko fuɗɗi, njiimi ɓee ɗoo ɓe fellitaani artude. Taade ko mi scénariste, mboɗo waawno ƴettude Koorko Yoro e Bébé Aïcha mo mbinduno mi joué ɗum de. Mais nden neɗɗo o no waawi yaɓɓude heen wiyde ko ɗum ɗo tagi min. Mais kamɓe min ɓe mbi heɗo. Est-ce que faami? Kamɓe Koorko Bébé Aïcha. J'ai komi ay min windi ɗum, kamɓe jeeyi. Kono ɓe mbi ko ɓe soodde scénario. Mais ɗum fof noon ya waɗi ɗon, Bosiki Diallo. Mais no yaari ni. Ah non, ko min nanata tan boy. Mais Amadou, no yaari ni, Bosiki aussi, Yallo rokkimo courage, rokkimo force. So tawi Full TV miijaama haa woodi, ko mbaɗɗaa ko, ɗumen jeyaaki. Je veux dire que y a certains détails ɓe mbiyata ko Macky Sall kañum waɗi créé Sonko. Wonde pini waɗi créé Full TV. Je veux dire ça. Eyyi, jooni en fait, parce que min anniyaaji am, je sais que jogaade scène no muusi. Ça demande beaucoup de moyens aussi. Et de temps et matériel aussi kadi. Te en ce moment, mi fuɗɗinooma sodde noon mais caméra uji am oɗon moment, parce que Njooɓaari Fuuta ko caméra am liggey ɗum. Furɗi no Njooɓaari Fuuta no furɗi. Njooɓaari Fuuta no furɗi, eyyi, ko lieu o wayi noon. Eyyi, ko lieu o wayi noon. Parce que sahaaji ko décor o décrite parfois image ma et tout quoi. Donc so mi wiima même Njooɓaari caméra tournuɗi Njooɓaari Fuuta, won heen ɓe ngannduɗaa, won caméra gooto mo ngannduɗaa kañum tourni ina jeyaa e caméra ɓe tournuɓe Nimso Giɗli. Donc c'est le lieu parfois qui, et puis koye jaangol wonno en même temps aussi kadi Fuuta yooɗaani no feewi, no feewi. Yimɓe ɓe njooɗa nder e yimɓe ɓe enen fof emin tourni. Ɗo fof emin tourni hamin maayi quoi, ɗo fof waɗi cooɓe. Donc à travers ɗum ɗon noon, parce que min njinnoomi ko wonde mboɗo produire, mboɗo totta chaîne uji. Ɗum wonno anniya am. Mais so a yehi noon, après caggal ɗum ɗon noon, mbaɗmi aussi kadi produit goɗɗo no wiyee Koɗo Bewɗo. Mi jeeyi yeeyde ɗum piindi, mi jeewi yeeyde ɗum aussi kadi Grand Djibi et tout. Won mo kaldunoomi hamin paamodiri heen. Peut-être après joomum mi yii kadi mi waɗi heen en même temps wolof. Après, voilà quoi, wi non, non, non. E ɗon noon, mboɗo yetta heen Lembelam no feewi. Mboɗo yetta heen Lembelam parce que on dit chaque grand homme, il y a une grande dame. Je veux dire que so mi suusi, ko kanko suusnimi. Suusnimi d'une manière, on est que nde kaalanmoomi situation koɗo ɗo, o wi kam, pourquoi a waawaa waɗande hoore ma? Min boy, ça demande des moyens. O wi kam, waɗan hoore ma, fulɓe ɓe ne njiɗma, sa waɗi ma ɓe tawtuma heen. Mbimomi noon, o wi kam, ko proverbe mo mbinomaami jooni jooni, c'est pas l'argent qui fait les projets, mais c'est les projets qui fait l'argent. Ƴettumi Koɗo Gawlo, mbimi les artistes, mami yo won. Nde puɗɗumi ɗum nde, mo jogornoomi yeeyde ɗum o wi kam a dañata 3000 abonnés. 24 heures affaire o dañi 3000 abonnés. 3000 vues, o wi kam, vues ɗum si, vues. O wi 3000 yimɓe ƴeewata ɗum. E nder 24 heures, 3000 fof mi wiyani vues de abonnés. Affaire o yetti 25 000 vues. Fuɗɗi noon, nganndumi mi waɗi ɗum ɗo. Jooni noon, il y a une autre stratégie. Holko woni stratégie goɗɗo o? Mi yiɗa haalde ɗum kadi, wono ƴetti satisfait makko, wiya. Ƴettumi laawol Fuuta, holko nawnoo kam? Ko Full TV nawnoo kam. J'ai fait 4 mois Fuuta tournée pour lancer Full TV. Ɗum tagi heewɓe njiyat tan Full TV ummii ɗo, yetti ɗo, ɓe sikka ko jinneeji waɗi ɗum ni, mbiya ko, non, mais ko liggey. On a travaillé là-dessus. Le Full TV là, noon ɗum ɗo. Full TV o, Full o ko holko noddata? Full, ko min nanɗo professeur Goethe no wiya Amadou Dia. Omo woni Canada. E kanko e Abdoul Demba Niang aɓe mbaɗa émission to radio Dew FM Canada, DSK. Est-ce que a faami? Mais nanmi aɓe kaala, o waɗi décret le mot full. E to fulɓe, parce que o haalatno to fulɓe ngummi, haa to ɓe njetti ɗo, j'ai écouté, parce que min kala ko faati e ɗiɗon documentaire ou bien ɗiɗon affaire uji, j'aime bien écouter pour comprendre, parce que saɗa liggana leñol, ene moƴƴi ngannda leñol ngol, ngal woni hol ngal leñol quoi. Parce que c'est trop sensible, wonko mbaɗata leñol ngol nannguma haa abada, mais wonko mbaɗata leñol ngol hutoma heen haa abada. Donc sa annda ɗum noon, a wawa gollande leñol ngol. Et écouter les wayno professeur Amadou Dia en. Donc ɗum Alaa jam fof. Ah, min noon ko Yimɓe fof mbaɗa jam. Way comme no anniya jinnaaɗo e ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo so jibinaama, jinnaaɗo mum yiɗat ko wuura. Mawna, nafa. Ɓiɗɗo o so mawni, yiɗata ko jinnaaɗo makko maaya, hawrano ko woppude o e no ko. La plupart. Effectivement. Et c'est comme ça. Tan kaala. Mi haala ɗo, wasa nan. Non, je rentre pas sur des détails. Non, ala, wona pour détail, wona pour détail. Mi naatata e détail. Kanko waɗi métaphore, waɗi métaphore. Wi mo kanko ne. Pulaar wi. Eyyi, Pulaar wi. So yimɓe fof tuute ma leppa. Non, wasa, so yimɓe fof tuute ma leppa. Yimɓe fof mbaawa bondude, yimɓe fof mbaawa bondude. Wodat jamfiɓe ma tan, wodat ɓe jamfiɗa. Kono yimɓe fof, Rabbul Arsh. Yimɓe fof mbaawa jamfaade. Minen min jaɓi. Non, wona jamfo, won, non, aɗa anndi, wona jamfo. Il y a certains, wona jamfo. Parce que neɗɗo kala no yiɗani hoore mum huunde. Quoi qu'on puisse dire. Te mi yiɗi maayi. Est-ce que a faami? Neɗɗo kala hannde, so mi wonde e Amadou Diallo, Amadou Diallo no yiɗi janngo jogaade kanko bagage makko, hoore makko. E mi salanta ɗum Amadou. So mi wonde e Silla, Silla so yehi haa ɓooyi seeɗa, omo yiɗani hoore makko huunde. Mi salantama ɗum. Mais est-ce que on patience? Mais yo yooɗ. So yooɗi, parce que neɗɗo kala e to rewata. Min mi meeɗa daraade mboɗo haala e 2STV ko boni. Hay so taw wonno njaltirmi ɗo. Mi meeɗa daraade mboɗo haala e Pindi TV ko boni. Onon boy jooni kewa gasde. Non, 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 fat, fat, fat. Non, keɗoɗe noon. On keɗoɗo. Jooni kewa gasde. Non, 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 on keɗo. On keɗo. Est-ce que a faami? Non, parce que aɗa anndi holko tagi? Mbiyatmi ko arsugam ko gasi toon. Donc, et puis yo yooɗ. Parce que boni boni ko fof, hay so taw ko ñalawma gooto, on meeɗi waɗdude teddungal. Effectivement. E on teddungal noon, ko neɗɗo waasa yejjitde ɗum, hatta no yiɗande hoore ma, ko jeyɗa, jeyanɗa hoore ma. Et tout, mais souvent, ko teddungal ngal mankata, a faami? Wona jamfo. Par exemple, ɓe kaldaade la plupart en, ko contrat jojjini ɓe, ko wayno Amadou Diallo en, Kalidou en, Thierno Mody en, e ɗum ɗo en, ko ɓe signe contrat d'exclusivité. E Europe 2, ɓe kalda ɗo ɓe fof, wona min wi ɓe njehe, wona min wi mi yiɗa liggoraade e maɓɓe. Mais sa signé contrat mo ngannduɗaa an image ma fotaani yaltude bannge goɗɗo. Mais a tardata aussi kadi e fadde ma ou bien mboɗo fan ma ou bien mboɗo force ma pour ngara. Parce que j'ai d'autres possibilités. So mi yiyaani ma, mi watta goɗɗum, parce que mboɗo waɗa ko haɗa kam yiide ma an. Est-ce que a faami? Donc noon ɗum wona jamfo. Ne serti e jamfo. Heddoto noon, par exemple, mi tottan ma tan exemple gooto. Aɗa anndi Samba ko ɓinngel am, min waɗi ɗo, Samba. Ɗon njinnoomi arde noon. Samba ko ɓinngel am. Parce que ɓe ham kaala. Aɗa anndi o yalti, wona kanko ni, wona, moi je veux dire que c'est pas lui-même qui a fait cette vidéo. On l'a poussé à faire cette vidéo. Qui l'a poussé? Non, je sais pas, mais je sais que... Non, mais si tu confirmes, non, non, je confirme, je sais très bien ce que je dis et je mesure bien mes mots. Holko tagi mboɗo haala? Kaale pulaar o, gaccan. Non, est-ce que, kaale pulaar o. Est-ce que aɗa anndi ko kaalanmaami? Mboɗo anndi Samba to fawi kam. Mboɗo anndi aussi kadi holko mbaawanmi Samba. Et puis, alaa hannde artiste jaɓotooɗo numéro 2. Ndi boy gooto meeɗi haalande ɗo artiste gooto, min woni numéro 2. O wi ko Haal innde nde tan, woni joom fof. Haala kam, mi yiɗaa tooñde mo. Mi yiɗaa tooñde mo. Mais exemple tottan, mboɗo waawi ƴettude exemple o. Mais mi waasa tooñde pour yimɓe ɓe waasa yiide on ko bonɗo. Est-ce que faami? O wi mo, min numéro 2 woodaani ɗo, parce que mi maayaani numéro 1, maayaani saka numéro 2 ne ara. So mi waɗno noon, on mbiyata numéro 2, aɓe mbayno leydi. Est-ce que faami? Min, mi ƴettumi ko Samba, o ari, o tawi kam 2STV, ƴettumomi, o haali, njalmi haa tan, mbimi mami walle. Nde mbaɗanmi ɗum ɗo, on noddu mum ɗo ara, kala ko annde ar meeɗa janngude théâtre bannge goɗɗo. Ko min janngini, min anndini. Kala ko jouwata yimɓe ɓe ne mbelto aussi kadi les dialogue ko haalata ko min wiye mo haalir ni, haaldir ni, haala ka ni yaade. Mais so joomum yehi signé contrat bannge goɗɗo, contrat d'exclusivité, mo ngannduɗaa aan o haɗat ma hoore mum, wonaa min haɗi mo hooram, kanko haɗi kam hoore makko. Nde o signé aussi kadi haa o pari, nde o pari, nde contrat o gasi, o signtaani goɗɗo, mais tawi kam min e nder golle, tawi kam mboɗo tourna Nimso Gilli. Hay nenam so noddi kam heɓata kam. Ɗo e tournage, o noddi kam o heɓaani mi, mataw o heɓtu. Defo cukalel. Laabi kewɗi, ah. Non, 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 o noddi kam. Parce que non, min mi heewi live mon, non, à travers live, mi heewi live, mi heewi live mon. Limso Gilli, ko ƴettani kam ko un mois. Un mois ɗi fof so mi fini, imagine, 8 heures, 7 heures pinanmi. Ha 23, ha des fois 2, minuit, koye tournage o. Min jogii scénario o, min waɗa réalisation o, min haalanma dialogue uji ma, min wiyata o yaha o waɗe maquillé. So mi darima tan liggey o dari. Kadi ko joueur. Kadi ko mi joueur. Donc, sahaaji jammaaji ɗi njahan mi ƴetta téléphone o, mi ƴeewde message ɗi ngannduɗaa c'est urgent ou bien joomum oɗo, je suis impérativement, il faut mi jaabo mo. Donc c'est urgent, mi jaabo joomum en ko heddi ko mi haa mi foftoyo. E caggal ɗum ɗon o ari galle, toon o waɗi ɗum ɗo, julde korka e to e goɗɗum e goɗɗum. On kaldidi? Amin kaalda. Non, on kaldidi quoi. Caggal hay live o, minen hay live o min njeeɓi, oɗon e pare. Nder live, oɗo vidéo watti ko caggal. Non, non, joni quoi, c'est bon. Non, aɗa anndi pare nde o haalatnoo nde, nden taw omo e sous contrat. Aɗa anndi, souvent, waajo ɓe njiyata, te ɗum ɗon, yo haalpulareeɓe ngaccu ɗum hakkille. Hannde aɗa mbaawi yiidude men Amadou Diallo. Janngo min njiɗuma e goɗɗo, parce que métier o jooni natti wonde tan trop. Ɗon noon jibini no heewi noon. A faami? Minen nane Amadou ko non, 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 ɗum il faut waajo ɓe ngacca, kamɓe Amadou. Non. Ɓe njaari ɗo haa France. Non, non, il faut yimɓe ngoppa. Min mi haalnima hakkunde men Amadou Diallo, Amadou, min adi noddu, mi wiyaani min adi nannude mo e théâtre de. Omo jouwanno théâtre. Pulaagu, oɗon moment omo joué aussi e Sokhna Ba et tout. Mais anniyam e Amadou, j'avais dit ça, mbimi ni jouwanmi théâtre uji wolof. Mi dérange Amadou. Wimo ar, ndenden ko mbaɗaten ko, hay so taw alaa hay mbuuɗu. Pour holɗum? Parce que ko yidande. Neɗɗo ma yiɗanaani avancement, a noddataama e ko ngannduɗaa koko yahata. Sama waa ji, man su ma la añanaadee, doo ñëw ci sama yëf. Ɗum tagi nawɗa mo France. Yiɗmi wiide mo, neɗɗo mo gañanɗa, laawol France, est-ce que so mi naati ɗon addi des polémiques aussi, j'ai pas froid de dire les choses comme il est. Est-ce que nani no mbirumami ni? Donc, il faut que yimɓe paama, aɓe mbaawi yiɗude ma e oɗo. Janngo e jam, an ngona e liggaade goɗɗum. Mais est-ce que tu es prêt? On wona e goɗɗum. Tu es prêt à appeler Amadou? Est-ce que prêt pour noddude Amadou e Full TV, pour tes productions? Non, Amadou. Non, c'est une question que je demande. Amin kaalda. Non, onon kaalda, d'accord. Mais amin kaalda. Mi nani noon kaalda, memondirta. Non, est-ce que amin kaalda, amin kaalda, amin kaalda. Amadou mo yaaduno France. Namdal firti. Mo nawno France. Namdal firti, est-ce que hannde eɗen mbaawi fadde carrément hannde njiyen Amadou e production? Mais pourquoi pas, bien sûr. Pourquoi pas? Ok. Pourquoi pas? Aɗa waawi yiide heen goɗɗum parce que Parce que min, wonto émission aussi à travers MC Yero, MC Yero, onon ponno jouer e nder MC Yero. Ɗum mi eddi ɗum. Onon ponno jouer e nder MC Yero. Ko tagi ɗum laataaki? Min mi jouɗani Amadou. Non, won mi yiɗa jouɗani Amadou, ça, je sais pas, mais mi nani. Et pourquoi il rigole comme ça? Il rigole. Pourquoi? En tout cas, Amadou, min ngalda caɗeele. Yimɓe en jewni hakkunde mon, c'est ça. Non, mais bien sûr, bien sûr, bien sûr. Et puis, c'est hakkunde makko ko huunde mo ngannduɗaa no weli heewɓe e aussi. Ko Messi e Chris de, e Kanko woni Messi. Chris woni Messi e Chris. Kanko woni Messi. Ok, ok. Donc, juste waɗina han carrément hannde hakkunde ma e artiste ɓe yimɓe ngannduɗaa. Non, aɗa anndi, d'après hakkunde ma e Amadou ko erreur, ko erreur et erreur de communication. Erreur et erreur de communication, parce que ko addi erreur o, peut-être, ko kalmi ko naane tan, aɗa anndi ko min e baabi. Peut-être noon, saɗa addat neɗɗo a wonata aɗa wiya mo, min ɗumini ɗo, min ɗumini ɗo, min ɗumini ɗo. Mais tout ce qui s'est passé là-bas, e ko faati e laawol ngol fof, mboɗo anndi kanko so anndino ɗum ni, e rukkuuji ɗi, e no min mbaɗi haa affaire o anndi ɗumini ni, o jaggat junngo, o yetta mi no feewi. Parce que mi añanaani mo gañande mo, neɗɗo so añii mo, o ƴeewante ma ko laawol prison. Ƴeewantaama laawol dañal. Ɓe mbii, kala gaddanɗo mo, comment dirais-je, plainte, faam ko jeyaaka e yiɗɓe ma. Mais kala gaddanɗo mo bamtaare, faam on añaani ma quoi. Et tout à l'heure, on en a discuté. Je pense que o faami, peut-être ko faamano bien avant omo haala. Ɗum tagi haalaluuji jaltuɗi ɗi fof, min pawanmi ɗum, pawannoomi ɗum koye nokku, woni holɗum ko faama. En tout cas, parce que paamɗo haaldirta no haaldiri ni en. Jooni, naam, jooni, caggal ɗum ɗoon, parce que min njii on mbaɗi vidéo, caggal ɗum, est-ce que on kaaldi haa on njiitondiri, tawde mbiɗa o faama? Non, amin kaalda des vocaux de temps en temps et tout, et déconnance uji ko wayi noon. Mais on n'a jamais rentré, meeɗa yettaade toon. Certains détails. Ko tagi on jooɗi kon mawɓe, jooɗtoɗe. Non, mais bien sûr, so yonti kala ko yonti weewa, min njiɗiri, min kaaldi. Ah, on njiɗiri après. Min njiɗiri, min kaaldi, et je pense que o faami ko faamaani noon. Donc, et je pense que hannde, so taw sorti o kadi ar, min fawtiimo oɗon caméra, ma o haaltu goɗɗum ko haalaano ko ngannduɗaa. Mais mo sikki hankadi, pour confirmation, parce que sa ƴeewi waɗi sahaa gooto, y avait beaucoup de commentaires, wiyooɓe carrément en njiɗi yiitude Yero e Amadou Diallo. Wadde Yero laɓɓini carrément hakkunde makko e Amadou, wonno ko ɓinngu yummum, kamɓe njiɗi yummum, njiɗi baaba. Wonno tan ko mama pamdi, ɓe kalti ɗi pamdi ɗi. Donc, on avance, inchallah. Kono ɗum ko aussi hannde, jooni udden appartement goonga. Projet ji Yero, ma en ngartu heen, mais hannde, kaalen e mogo, walla mbiyen théâtre, walla film, walla cinéma pulaar en général. Holto njiɗa niveau o tolni? Ça avance, ça avance à merveille kay, machallah. Parce que natti wonde chaîne gooto, natti wonde label gooto, natti wonde produit gooto. Et ɗum, ça montre que ça avance. Hay ɓe ngona halpulareeɓe, mboɗo yiya ɓe. Donc, aɓe ndoga, aɓe ngara e nder théâtre pulaar. Holko saabi ɗum noon? Won nafoore garoowo e yeeso, ou bien ari haa yettiima. Gooto kala, ɓe noon, ma taw wona yiɗɓe, ɓe ko business, jooni wonti business. Donc, heewɓe noon ɓe ngannduɗaa wona avancement pulaar intéressé ɓe, wona yo yaaru yeeso, wona yo dumin. Ko intéressé ɓe woni holɗum, holno min mbaɗata hamin daña ɗum ɗo? Dañal ngal ko. Dañal ngal. E ɗum noon, bon, ma won to nafi ɓe. Non, je parle en général. Ok. Ina heewi, hein, je parle en général. Heewɓe ngari hannde ko nafoore nde addi ɓe. Ɓe nde muusi hanki nde, taw kadi a waɗat, aan ittata warñande ma. Haa jooni minen ko noon min gollirta, minen ittata warñande amen. Amin mbaɗa heen, njaha liggitoya bannge goɗɗo, ngara mbaɗa e pulaagu ngu pour yaara yeeso. Kono yettere Allah, min je suis fier. Pourquoi je suis fier hannde? Hay so taw nde ɗon nafoore yettiima, min mi dañaani heen. Aɗa anndi, avancement wona pour aan a avancima, a mahii de, non, non, avancement ko wallude yimɓe haa ɓe avança. Hannde min mboɗo yetta Allah parce que won heen comédien uji so ɓe dañi dépense no ɓe nawiri e nder galle maɓɓe, ko grâce à Yero. Et ɗum, c'est une fierté. Hay so taw joomum jooɗaaki na haala e ma ko weli ou bien ko yooɗi, mais au fond de lui, mo anndu min dey, c'est grâce à Yero hannde so mi dañi oɗo gujjo. Et ɗum, pour min ko avancement. Donc, c'est grâce à Yero, moi, je veux dire que hannde, e wonnooɓe ɗo ɓe, ɓe hanki ɓe, ɓen suusni arɓe annduɓe nafoore nde, parce que so ɓe njiyano ɗiɗo production uji, so ɓe njiyano ɗiɗo avancement, parce que aɓe ɓooyi yiɗde arde, hein, mais toujours ɓe mbiyata ko yahata, yahata, ou bien c'est limité. Il y a des même directeurs de télévision ɓe ngannduɗaa ɓe mbiyata que c'est limité, ɓe mbaɗata heen ko ɗum ɗo maɓɓe. Mais jooni kamɓe fof ɓe dogi ɓe naatoyi heen. Mais kono Mais ɗum noon ko yettere Allah. Hay so min naftoraani heen, hannde, janngo e jam, ma woɗɓe ara naftoro heen, ma woɗɓe ara kadi njiita heen koye mumen ko. Mi oɗon avancement kaalan, no mbiɗa ni heewi to yimɓe mbaawi hollirde ko mbaɗata ko, e woni YouTube aji no ko mbatton ko. Anne ne kadi ka producteur, sabu mi yii aɗa waɗa production ngaji. Mais no mbiɗa avancement o ni feeñaani e yimɓe feeñooɓe production ngaji ɗi. Parce que heewɓe jouooɓe nana aroye. Ko ɓenni ko, parce que a waɗi série, goɗɗo waɗi série, mais neɗɗo joue heen, dañaani heen hay ko totti dépense ñalawma gooto. Alaa, wonaa série, wonaa série Nimso Gilli. Mi nani ɗum, min won wiɓe Min Nimso Gilli, mi waɗi heen, min alaa artiste. Heddotoo ko noon mi yoɓa artiste. O yawa ou bien wasa yawa. Mais min mi liggortaake neɗɗo jamais. O yaran noon juuɗe ɓolo, jamais au plus grand jamais. Meeɗa heɓde mi te heɓata kam. Heddotoo noon, aan ko nganndataa e liggey o, ko tottuɗaa mo ko, aan e hoore ma aɗa anndi ni, so taw ndewnoɗaa liggey o e laawol kam, ko tottuɗaa mo ko ne o foti anndande ɗum. Mais joomum noon, so anndaa, omo waawi miijaade min de ko dañmi ko no famɗi, ou bien ɗum ɗo o ɓe njoɓaani kam, ou bien ko wayi noon. Parce que aɗa anndi holko tagi. Imagine min Nimso Gilli mi waɗi heen 4 500 000. E ko faati e budget tournage, location galleeji, e ñaamde artiste aji ɗi, e voilà, jiida e équipe technique, jiida e preneur de son, joɓmi ɗum ko presque mboɗo waawi wiyde ɓuri 100 000. Caméraman uji joɓɗa ɗum ko presque ɓuri 100 000. Sa fawti ɗum heen wonat ko 5 millions. Et y a pas de sponsor phare comme ɗi njiyeten ɗi. Amin njetta noon sœur am gooto no wiyee Maymouta Sarr Cikken. O ari o nanngi heen. E on mboɗo waawi wiyde omon nannga heen. Ko heddi ko, en mbaawa innirde ɗum sponsor, on ko duuso tan, parce que sponsor yoɓata ko plus de 100 000 francs par épisode. Nden wiyetee ko ɗum ko sponsor. Mais sponsor so yoɓaani 100 000 francs, on woni koye duusde. E duusde mo ɓe aussi kadi a yettoto ɗum en. Mais e nder ɗum ɗon kadi, imagine, mbiɗo sinno ko laawol, mi wiyatno mi yaltinat déjà 4 500 000 ou bien 5 millions ɗi mbaɗmi heen haa para. So mi yaltini ɗum haa para, mi fuɗɗo yoɓde artiste aji. Mais non. Kala ko naati heen, heewi, fanɗi, haɗa kam waɗde hay dara, ko mi ƴetta ɗum ɗon fof, mi sara ɗum e artiste aji ɗi. Gila min so gilli fuɗɗi haa jooni. Te haa jooni, jooni mi totti artiste aji haa heddani kam artiste aji jeegom, mi anndaa jeeɗiɗi. Ɗi ngannduɗaa kamɓe tan woni ɓe min so gilli tottaani huunde taw. Aɗa woni heen, no mbiɗa heen, woni heen, gadda ɗumen tan yo yeeyi, yo nani. Te ɓe mbi aan ɗo ɗum promotion ko heewɓe yimɓe yiɗɓe yiyeede ngoni heen. Comme no wonooɓe TikTok en, ɓe ngonaani artiste uji. Ɓeen fof kala ɓeen, ɓeen yo mi yaltu tan. Silla, kala mo jiiɗa e série o. Je veux dire, kala mo jiiɗa omo gollude e Yoro. Heddoto ko heɓata ko o yawa ɗum, ou bien o yonti. Waaw, fodde ko. Jooni Yoro. Mais a faami? Mais kamɓe wona tiktokeur, wona taktikeur, wona défenseur, wona ɗum ɗo. Kala mo image mum yalti heen. Hade min so gilli wiyeede gasi, ko woni arsugo ma, ma heɓ ɗum heen. Mais pourquoi Yoro waccata ɗo artiste aji, nda ƴettoɗa tiktokeur uji? Non, c'est pas pour artiste aji, parce que artiste aji nani heen, artiste aji ɓurɗi heen heewde. Holko woni tiktokeur? Ko yimɓe tato tan, mi anndaa yimɓe ɗiɗo. Ko parrain woni heen tiktokeur e Soucha. Non, attends. Aɗa ko dañde casting maɓɓe nder comédien ji tan. Non, non, non. J'ai fait casting o, mi waɗi casting arnonooɓe ngari. Mi waɗi casting o, mi waɗi kadi réunion caggal casting o, mbaɗmi ɗum ko dow Guédiawaye ɗo, mbaɗmi casting o et tout. Les tiktokeurs et tout, il faudra, parce que déjà ko cinéma, aɗa anndi cinéma, e ko fati, hannde so mbiɗa yaha Fouta, mi nawata tiktokeur. Parce que c'est pas de leur domaine. Cinéma noon, acteur, être acteur, ça, c'est différent et être un comédien. Hannde o waawa jouer ko ngannduɗaa ko yimɓe ɓe ma jaɓ. A faami? Mais par contre, mboɗo waawi jouer mo, o jouer mo rôle bandi. O bandi, o bandi candidat. O bandi, alaa, ko bandi ni, ko bandi. O bandi. Mboɗo waawi ƴettude, je veux dire que casting ma, e no mbaɗɗa waare nde ni, so mi ƴetti mo, mi essayi nannude ɗum e personnage mo ngannduɗaa vraiment ko oɗon personnage o ɗum, ma o, so mi totti mo les clés et puis avoir un bon metteur en scène mo ngannduɗaa waɗat orienté artiste o e jeu makko e fof. Donc ɗum addi njiya animateur télé hannde joueur ou bien série o njiya heen o ko DJ ou bien o ko nanngam, parce que ɗon ko acteur o woni ɗon. Acteur o noon, ça veut pas dire avec comédien o. Parce que être un comédien, wona neɗɗo gummiiɗo fof no waawi wonde comédien. Yo, aɗa anndi image uji ɗi, yimɓe ko ɓe njiyata ko ɗum ɓe cohlata. Yeru jooni o wi tour, oɗo njaha tournéji no heewi. E gure ɗe, eɓe naamno ɓe, ɓe njiya téléji ɗi. Non, ɗum tawata ko aan. Eyi, ko ɗum. Non, non, Silla, ƴeew, ɗum tawata ko aan. Non, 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 gureeji ɗi. Ham yetto. Non, mbaɗa anndi ko mbaɗa, par exemple, aɗa jouer appartement gonga, aɗa jouer Silla, par force nawa Silla, parce que yimɓe ɓe ne njiɗuma e Silla. Non, c'est parce que aan comédien o, peut-être a ala capacité pour weltinde publiquement. A yii min, so miɗo yehi Fouta, so taw yimɓe ne naamndo Silla, taw Silla no foti arde, tawata ko mi naataani dingiral de. So mi naati dingiral, so mi yalti, ma Silla ni ɓe njiidata. Kono noon neɗɗo, so a wiyaama équipe ko équipe. Non, équipe, non, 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 c'est pas une équipe woni holɗum. Kala mbiyaaɗo équipe, équipe nationale, est-ce que Bokande no fetta haa jooni? E wiyetee ko équipe. Ala, comme jooni. No wiyetee ko équipe nationale haa jooni ou bien wiyaaka équipe? O wiyata ko ancien. Y a pas des matchs, y a pas des matchs ɗi ngannduɗaa Ismaïla Sarr jouata. O jouata, eyi. Hein? Y a pas des matchs ɗi ngannduɗaa yettii noon Nampalys Mendy jouata. No woodi, eyi. Est-ce que innde nde natti wiyeede équipe? Non, ɗon ko jiɗmi wiide so tawi a nani troupe, ala, wona ɗon kaalami. Équipe woni holɗum? Silla. Oɗo woni groupe o, ɓe njehi ɓe joué. Groupe o noon, hannde Amadou no waawi arde janngo. Pour te dire, oɗo laawol mo njahani. Appartement gonga. Alseyni arata, Mo Mélodie arata. A so faami, live ara arata. E boy. Joni Silla, ɗum ɗon laaɓa. Ala, on ɗon nawa. Non, attends, attends. On jolfuɓe nawa. Non, non, wase, wase. Hannde mi wallitamo seeɗa tan, kanko mi wallitamo. Parce que ko sehil am tan. Te min nganndi min. Ñande Sénégal, ɓe jour. Non, attends, attends, attends. Non, attends, non, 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 mais attends. Ñande Sénégal, ɓe jour dernier match, dernier match. Djibal kam yeeɓi match o, ɓe nawani équipe nationale ɓaawo. Ɓe nawi équipe nationale sukaaɓe. Te ko équipe nationale zone o. A faami? Mais ça monte haa jooni tan. Jooni alaa, ɗon ne kadi waɗi haade nde kadi. Parce que sa nawi joueur normal, on e waawi namdade mo cachet. Mbiya noon o joom woni seeɗa tan mi nawoya mo anndaa hay dara. Non. An ɗo tan mbiɗa. Ɗon ne kadi kamɓe ɓe nani eɓe mbaɗa ɗum. Non, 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 non. Mi nani eɓe mbaɗa ɗum. Kamɓe Amadou Tidiane, Amadou Diallo, noon ɓe mbaɗa. So tawi ko ɗum ɗon njiɗɗon, so tawi ko ɗum njiɗannoomi, ko wayno min so gila, mboɗo waawino ƴettude équipe o fof no wuurno taw hay gooto meeɗa yaltude e télé. Caméra, ok. Te a yoɓata. Kono laaɓi, Silla, min so mi nawi ni, ƴeew, pour te dire, naw, ɓe nawanmi ɓe, wonɓe ngannduɗaa ɓe mbi kam min mi sohlaani kaalis. Cohlimi ko expérience. Mi nani noon heɓe mo. Non, fattat, fattat. Mais aɗa anndi ɗum ko, heɗo, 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 heɗo. Aɗa anndi ɗum, kala baɗoowo ɗum, a anndaa ko woni hakke. A yii hakke. Ala, mi an aɗa woya ɗum. A meeɗa nande ko jaadano tournée ara woyta. Min mi yaadata e artiste o arta o adda e galle makko 500 000 francs. Min. Min, je veux dire, yo artiste daro wi nangam. Je veux dire récemment, so tawata ko peut-être que mi ɓooyaani Fouta ou bien mi ɗumini. Mais min mi yahat, mi yaada e artiste, min mbaɗa 2 mois o arta, o artira 500 000. Ala no foti wonde. Billahi wallahi wa tallahi. Ɓe ngarta 800 000, ɓe ngarta ko ɓuri ɗum ɗo. Important, Yero, Yero. Wallahi lazim, mi haalnaade ma caam. Fani ko gasi appartement ko, Yero. Jooni ngarten ga. So tawi ko noon woori kay, ala lebbi ɗi noon 500 000. Jooni ngarten Yero. Kay sa waɗa direct, wala deux. Hay sinno waɗi heewaani, wona kamɓe kala. On a des problèmes aussi de partenaires et sponsors. Mais hannde, aɗa anndi, Djiba Tam, deuxième saison makko, Zeydi Fils de Khalifa. Waɗama lancé. Mais bijji ko lancé tan darti quoi. Ndeme noon, ɗum mbiyan nene, so waɗa lancé aɗa darto kay. Ala boy ɗo, ɗon en jaadi ɗon. Ɗo ya ko kampaji kaari ɗum ha tan. Bijji holto épisode o wi kam dimanche. Aɗa ɗum dimanche. Joni Yero. Hannde aussi kadi Abou Djouba, quoi comme préjudice hannde, mo ɗo ari ko exemple. Ouais. O rokki mo ko ngannduɗaa carrément c'est important, waɗande mo aussi concert le 3 février. Kala ko daña heen, o waawa waɗde e Zeydi Fils de, Zeydi Fils de. Investir e nder. On initiative, holno njiiruɗaa ɗum? Non, mais c'est un geste noble parce que so waɗi ɗum, o waɗani ɗum ko hoore makko. So waɗi ɗum aussi kadi o waɗani ɗum ko leñol ngol, wona Guy Barham Kane. Parce que so série o yalti, wona Abou Djouba tan yeeɓata ɗum. Wona ɗum ɗo, mais ko renndo ngo yeeɓata ɗum, ko pulaagu yeeɓata ɗum. E fotaani wonde Abou Djouba tan. Vraiment, won ñaw mo ngannduɗaa nani leñol, so a haali ɗum, so ɓooyi seeɗa tan ɓe hotete. Woni holɗum, e leñol ngol ɓe hoto. Donc, woni leñol ngol wallata. Et pourtant, vraiment, fotaani wonde Abou Djouba ni. Parce que Abou Djouba, vraiment, ko neɗɗo goɗɗo foti toon wonde, wiya Abou Djouba ar joue, yoɓa Abou Djouba, yoɓa ɓeɗo, yoɓa ɓeɗo, c'est un bailleur de fonds. Mais ko teddude makko. Mais ko teddude makko tagi mo wonde ɗum ɗon. So pari noon yo ar o waɗana Yoro Sow pour deuxième saison o, deuxième saison o, ou bien min Ba Maal ara waɗana min. Parce que min, ko ma, ko, je veux dire que j'ai, ko stratégie tan mbaɗmi. Hanni hooram ko heewi. C'est ça. Ko ngannduɗaa pour waawde waɗde oɗo série woni Nimso Geli. Et puis, min nganndi aussi kadi ko min mbaɗata heen ko yaltata. Holko ɓeyde ma à travers ano e Full TV, série o? Fierté, fierté, avant tout d'abord, parce que won certains détails ɗi ngaratno, woni holɗum Full TV waawa waɗde production mawɗo. Won nanatno ɗum ko hay nde Full TV udditaani, mi nani kala waandu gummiiɗo jooni tan uddita seeɗa. Donc, bien, c'est des comédiens qui disaient ça. Holnin mbaɗi? C'est des comédiens. Non, non, mais c'est dangereux. Non. O jeeɓo taw comédien wawi sikkude ko. Wallahi, wallahi azim. O jooni ni ko interview o haali ɗum. Donc, so on ƴeewi interview o. Ko pique walla? Ko pique, ko pique, ko pique, par exemple. Non, o haali innde ma parce que non ko question o wonta ummi. Ha yetti ɗo, yetti ɗo. Joomum wi jooni hala kala waandu gummiiɗo tan. Jooni kam taw omo ne chaîne kanko gooto mo signé contrat. O wi kala waandu gummiiɗo tan. Ah, ɗum ɗon noon ko tagi tan. Et je pense que, non, wona sikki. Non, attention. Silla, sikki yahaani jama. Min, non, laisse-moi terminer. Min mi haalata e sikki. Eyyi. Mi haalata e détail uji, e ko ngannduɗaa ko ɗum ɗo. Mi ñamlataako e haala, mi yoɓataaka e haala. Eyyi. Min njiɗmi wiide mi so, nde won namdi kam mbimami ko fierté dañmi heen. Eyyi. Parce que je m'entendais même que so on njii on réussir Jeewo, c'est parce que min komin nawɓe on e galleeji joddi. Est-ce que a faami? Mi nani so on njii on réussi Jeewo, c'est parce que komin tottuɓe on des voitures yooɗɓe. Donc noon, ɗo hay gooto tottaani ɗo hay gooto, ko Allah tan totti ɗo. Je veux dire que Allah woni ɗo. E Allah on fierté mo totti kam, min so ƴeewi hay so mi dañaani heen hay mbuuɗu. Je veux dire que c'est une fierté hannde pour min, waɗde produit goɗɗo mo ngannduɗaa, yimɓe wiyannooɓe so wonaano min on waawaa dañde ɓee ɗoo produit. Oɗo noon, mbele ɓe ngannda haqiqa o an haalata. Non, fat, fat, non, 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 fat tan. Ɓe njii produit goɗɗo nan ɗo, ɓurɗo welde aussi kadi Jeewo, ɓurɗo waɗde riche Jeewo aussi. Est-ce que a faami? Hay so taw Jeewo, sa woni premier produit, série mo ngannduɗaa peut-être déclenché ko heewi. Mais je veux dire que c'est une fierté min. Hay so mi dañaani heen ɗo, so nde gasnumi tournage o, j'ai pleuré. Nde gasnumi tournage o, komi goyɗo parce que Yo yaa woy ko noon. Ko yaawi woyde. Aɗa wonci ɗo, aɗa wonci ɗo. Ala, bonci ɗo. Mi waɗi 100 o ɓuri on woyde. Non, aɗa anndi holko tagi? Sa waawaa dañande neɗɗo gannde bonɗe. Min, wallahi azim. Jeewo laabi addu yuwomi. Min puntowomi hannde, kañum puntotami janngo. Mi waawaa yiɗande neɗɗo ko boni. Mi waawaa. Et je me dis que comment no neɗɗo waawi huccitde e neɗɗo, daña e mum ɗum tan darnde bonde, ou bien anniyaaji bonde tan pour yo bonno, ou bien yo gere makko bon, ou bien yo gere makko ɗum ɗo. Donc sa yii ɗiɗo anniyaaji no hurli an ɗo, to laawol mo poɗɗa yaade o. Sa benni, bojji ɗi wonaa bojji mbaɗa, ko bojji yettere, yettude Allah. A faami? Hay joom galle o, e tous les comédiens ɓe tawnoo ɗo ɓe, kamɓe fof ɓe, pour après, pour me consoler, c'était vraiment dur, quoi. Yero, yimɓe paami. Te inchallah, mo sikki min fof en duwanma. Ko mbatta ko yo Allah naw ɗum yeeso. Amin. Yero, quelle est la chose que tu regrettes le plus dans ta vie, hannde, so tawi aɗa nimsitno, ko nimsitɗa, ko holɗum? Caggal nimsuɗa giɗɗi nde. Caggal nde nimsuɗa yiɗde nde. Ko nimsuɗa Nimso, nimso ala, a faami. Sino hannde wonno a watta ɗum walla a rewata ɗum? Bon, je veux dire que min ala ko nimsitami, parce que aɗa anndi holko tagi. Allah tracata ngurdam bani Adama. Neɗɗo kala to rewi, ou bien kala mo jokkondiri, ko deux choses. Avancement ou expérience. So taw neɗɗo waɗiima ko boni, omo ni rentin ma janngo so neɗɗo baaɗo hono makko ari. So waɗaniima ko feewi, omo ni hollu ma janngo e jam sa jii neɗɗo baaɗo ni holno poɗɗa wuurde. Donc ɗum tagi, j'ai pas de regret. So taw ko e bannge meccal ngal, j'ai pas de regret. Mo ngannduɗaa, soit hakkundam e neɗɗo, ou bien hakkundam e ɗum ɗo, ou bien, parce que min komi révolutionnaire. Deuxièmement, j'aime bien komi homme de défi. J'aime bien les défis. J'aime bien tawde to hay dara wooɗaani, mi waɗa ɗum, mi waɗa heen huunde. Donc, so a wayi noon noon, a hawrat e certaines difficultés, mais il faut savoir, c'est pas tomber woni, njana woni problème. Mais il faut daña courage toujours, sa yani, gummitoɗa, C'est important. Pottoɗa e lawol. C'est le mot, konngol ngonɗa carrément aussi ko message pour toutes les personnes yiɗɓe wonde aussi. Joomum ma, sa yiɗi hunde, il faut tiiɗa hen, il faut tinnoɗa hen. Kanko aussi o haɓama, vraiment, depuis 2007 ha jooni o moni hen o wafaani. E hannde aussi, mboɗo wawi, c'est un exemple, hein, e côté production e fof. En tout cas, ko adii kenen udda, Silla, intellectuel, Mamadou, aɗa anndi o fa. Amadou Diallo. Yewtere men ari e gase hannde, mais avant que eɗen mbayno, message ma mo mbatta envers leñol ngol hannde, so wonti on mbaɗa wiide. Ya, yo ɓe ɓeydu tan nanngude. Yo ɓe ɓeydu nanngude. E aussi kadi ɓe ngannda ko min mbaɗata ko wonaa fijirde, wonaa aussi kadi yimɓe ɓolle koyɗe waɗata ɗum en. Parce que être un comédien, c'est pas donné à n'importe qui. Wonaa neɗɗo kala gummiiɗo tan waɗa ko min mbaɗata ko. Ko métier baɗɗo noble aussi kadi min mbaɗanaani ɗum wonɓe, min mbaɗani ɗum ko leñol ngol. Leñol ngol noon, saɗa waɗa huunde aɗa rewa e laawol, aɓe ni caggal ma. Mais so joomum fergitiima ñalawma gooto tan ɓe serta e mum. ɓe njejjita ko joomum waɗnoo ko gila hanki e hecci hanki. Te neɗɗo ko neɗɗo tan. Janngo e jam, neɗɗo no waawi firlitaade, waɗa huunde ou bien haala, parce que neɗɗo ko neɗɗo tan. Neɗɗo no haala taw ko haalata ko, ko moment to tolni ɗo. O haalata ko moment mo tolni ɗo. Mais so yalti e oɗon moment, taw omo woni momentji goɗɗi, oto yimɓe ɓe ndaaran mo ko haalatnoo ko taw ko e moment oɗon o woni. E te kadi, je veux dire que ko faati e théâtre pulaar, ko leñol ngol foti nanngande heen hoore mum. Woni holɗum, so ɓe njii ko yooɗi, yo ɓe mbaɗ ɗum partage. Surtout les partenaires aussi. Yo ɓe mbaɗ ɗum, ɗum ɗo, les partenaires ene ɓooyi haalde e yarlitiiɓe ɓe, alduɓe men, ɗum ko konngol mo ngannduɗaa leñol ngol ɓooyi nande ɗum. Donc heddotoo ko, bon, c'est pas ɗum ɗo, mais yo ɓe ɓeydu nanngude nen. Nanngude nen, ça veut pas dire que il faut totta Yoro kaalis ou bien ɗum, mais yii Yoro waɗi ko yooɗi, na partage ɗum. Mbele weɗɓe e weɗɓe e woɗɓe, parce que alaa chaîne hannde Haalpulaar dañ ɗo, mi wiyani 1 500 000 abonnés. E kamɓe njeeɓata les autres chaînes dañɓe 4 millions, 6 millions abonnés. Hannde so chaîne pulaar dañi 4 millions abonnés ou bien 1 million abonnés, so waɗani produit moƴƴo, yimɓe kaalda e makko. Mais non, so taw aɗa ummo, aɗa darto, so a waɗi ɗum ɗo, goto tan mbiya, "Ala, ɗum, ɗum." Comme un jour, j'ai un ami, min jour goto, mais o wiya, "Non, mbaɗmi Assimi Fanta." O wi, "Assimi welani dara, parce que oɗon kaala français." Mbiyamami, "Kaw, est-ce que an totti kam ko mbaɗanmi produit o? Aɗa anndi holno mbaɗmi haa mbaɗanmi on produit, haa nanɗon ko mbawɗon yiyande?" Et c'est facile de critiquer aussi kadi. C'est facile tan jodda e suudu ma ɗo, mbiya, "Ɗum ɗo moƴƴaani." Ou bien welaani, ou bien ni kay. Voilà, c'est ça. Donc, c'est tout. Mbiya aussi kadi Fuutankooɓe amen ngara. Deuxième o aussi kadi en lanci chaîne amen en wolof o. Ouais, si, Yoro Sow. Yoro Sow TV. Parce que d'habitude contenu ji en wolof ɗi min mbaɗanno ɗum ko joom chaîne ɗi goɗɗi ɗi. Mais à un moment donné, tawa amin jogii public toon, kadi wonde aɗa waɗa tan, aɗa totta woɗɓe. Ko waɗana hoore ma ɓuri, raison pour laquelle min ngodditi chaîne Yoro Sow o. Min mbaɗi heen série gooto no wiyee Mballa ko Koñɓi, ça parle de vie société men to wonɗo, parce que Koñɓi woni wuro ngo, wuro ngo woni leydi ndi. Kala ko dogata e leydi ndi, ko ɗum min refleta e nder leegal ngal. Ok. En tout cas, c'est important. Ko ɓinngel men, ko mawniraagal men, ko miñiraagal men aussi, hein. À part Full TV, o haali Yero Sow aussi, jagge, jaggane mo aussi, kay men jeeya. Amadou, mi sikki on jeeya Yero Sow, avant keɗen mbayno aussi, moni kala aussi ko waawi haalde makko, ko ngannduɗaa carrément hannde ko yimɓe ngannda, bisimilla, témoignage après ɗum tan. Eyyi, yo weltaade tan e émission he, weltaade kadi ko invité ɗon ɗo Yero Sow. Kadi no wiya leñol ngol yo jaggan mo junngo, sabu ko suka dariiɗo, dadiiɗo kadi cuusɗo. Pulaar no wiya ko cuusɗo weli ɗoftude. So a ɗofti cuusɗo tan, mi sikki yettoto to fayi. Un technicien, un technicien. Kadi omo, eyyi, kadi omo waɗa geɗe baɗɗe fayida. Ɗum noon leñol ngol jagganee mo junngo, ko waɗata ko no yooɗi, ene fandi projet ji makko toori fof. Kadi ko neɗɗo moƴƴo, tedduɗo, laaɓɗo reedu am. Noon no min caggal, caggal ma, aan nene tinno leñol ngol nana caggal ma. Min woni caggal ma. Oui, machallah, waɗi fayida no feewi. Eyyi. Kadi o ari kadi o soodi kadi, min ɗum ɓuri amen o soodi. Eyyi. Kadi à part ça aussi ko machallah, en mbeltaniima mo no feewi, no Amadou wini ko neɗɗo dariiɗo, et puis tinniiɗo, ko monument e domaine mo woni o, walla mbiyen ko jaalal e facette o. Eɗen mbaɗa mo encouragé, eɗen mbaɗa mo félicité e liggey mo commencé waɗde o. Ko woni yeeso ko aussi, Allah waɗa heen sutura, waɗa heen newuya. Haa ɗo yiɗi yettaade ɗo, o yetto ɗoon. Vraiment, omo rema lowre makko. O remi lowre makko haa ɗiggi, kadi eɗen ñaaganoo mo Allah jam tan e réussite, kisal e ɓural e ɓamtaare. À partir de hannde noon, minen woni sponsor koye amen. Min Wargam nani. Kala garɗo ɗo noon, addor ka coodoowo. So a addoraani huunde, a yartaa heen. Eyyi. Eyyi, Amadou kañum ne neɗɗo am wonde e sa, mi woni porte-parole makko. Ala, mbaɗe ɗum en. Ene waɗi gerte, ene waɗi coccol. Eyyi, ɓeɗo kam Yero soodi. Ala, oro, oro, eyyi. Ɗi mbaɗe ɗum en. Nda, nawor, nawor hay. Non, non, waɗe sachet kay. Ok. Sawa, alhamdulillah. Ala, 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 o laaɓuna lamɗe. Ala, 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 sella. A wayri lootaare. Non, a wayri lootaare. Non, non, non. Rawane won ko lootaare. Non, c'est bon, jooni. Non, jooni jette quoi. En tout cas, non, non, merci beaucoup. Jette. Yeewiyankooɓe appartement gonga, Yero ko adii kadi udde aussi, mais kuma mbaynoɗaa yeewiyankooɓe men. Wa, so wonaa tan mboɗo, kala ko haalaa ɗo ko ngannduɗaa feewaani ou bien ɗum ɗo amin njaafnoo on. Anniya o, c'est tout juste ko fijirde jaleeɗe. Amin njaafnoo mon aussi kadi. Mboɗo salmini aussi kadi les téléspectateurs de Full TV, hein. Ok. Et puis, njiɗmi famminde ɓe tan ko kala baɗɗo abonné e Full TV, no waawi waɗde abonné e Big Weltare TV. No waawi waɗde abonné e chaîne uji goɗɗi taw bonnantaama hay dara. Parce que heewɓe sikkata so mi waɗi abonné ɗo, so mi watti abonné to tan, wodat ko boni, taw aɗa waawi waɗde abonné e 10 millions de chaînes, alaa ko bonnantuma. Donc ɗum ɓeydat tan. Donc voilà quoi. E mboɗo salmina aussi kadi rewɓe am ɓe, jeewo galle, mo ngannduɗaa kañum gila dawa dawi haa jooni omoni muña. Limbelam aussi ɓe mbi kala mo ɓeydaani ka gussuɗo, kanko noon ko ɓeyduɗo. Machallah. Nde wari nde aussi kadi avec ses conseils e ɗum ɗo fof, vraiment ko debbo dariiɗo aussi kadi yiɗande joom galle mum et tout. Mboɗo salmina aussi kadi esiraawo am, Aissata Gaya, debbo mo e Cilɓe Mbañ Samba e Sam aussi Babou Oumar Sarr, yimɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɓe ngannduɗaa vraiment, je veux dire que alaa ko ɓe heddani kam e dewgal am, aɗa anndi. So taw ko esiraaɗo ma. O waawi suudu noon, o waawi suudu noon. Eyi, jooni ɓe mbima o esiraaɗo ma. Non, ɓe mbi saɗa ƴeewa. Eyi, ko ndax on fuɗɗi ngese, walla? Saɗa dañi esiraaɗo. Non, sila ɗum mi waɗanta ɗum conseil. Saɗa ƴeewa debbo, ƴeewo e esiraaɗo daw. Sa dañi esiraaɗo moƴƴo, non, dewgal ma feewi. Sa dañi esiraaɗo moƴƴo, faam dewgal ma. Debbo o yummum. Voilà, c'est ça quoi. Jooni noon min ko ɗum dañmi. Eyi, holno jiiruɗa appartement o? Wa, eyi, ko nice, ko concept ko kesam kesama ko, et c'est bien aussi. Yo Allah nawru ɗum yeeso. Et puis c'est nice. Donc, avec les yontaaɓe comme am e Baba Amadou, ɓutti bonde nde. Baba Sylla. En tout cas, merci beaucoup. Et puis, mboɗo remercier ma. Iba, min e makko gila 2002 wonno. Au niveau de Ogo. Omo joué latéral, omo joué ailier. Balma de kam vraiment, Balma. Min ngardi nde tan o natti, affaire o natti welde bannge makko, o dogi, o ummi o hooti. Parce que kala nde o ari, min o tawata e ɗum. So yimɓe dogi fof. Non, min meeɗi ƴettude mo toon. O ummi gila nde o découragé. O ara e bal tan nangam nangam. Omo waɗa ni noon, ƴeew. So ɗum darde ni tan waɗa cuk cuk. Ha, an ko ɗum gadduɗa. Ana annda. Ari kam goɗɗum mo heewnaaka e bakke ɗe, ay min ɗoni min brip kanko e balo, balo o yiyata ko caggal forage. Boya, bakke ɗe, ni o waɗa ɗe. Ha heew waɗa rip. Waɗa ni ha heew waɗa rip. Waɗa ni ha heew. Ɗum tagi ha jooni ngal fuɗɗi seeɗa. Wallahi. Mi boyi rokkude mo 20. Mi boyi rokkude mo 20. Ƴeew, ko mbaɗen seeɗa. Ari kanko mo cuusi. Sa ɓenni balo ɓennata. So waɗi mo pont. Wattata mi arta waɗi ɗum. En tout cas, merci beaucoup. Merci, yo Allah weltine no feewi. Machallah. Merci aussi, ɗon ko ɓe appartement Gonga. E min ɗo, min jokka golle. No Yero wiiri naane ni, jaggani min, jagga noon, jagga noon woɗɓe, woɗɓe, woɗɓe. Parce que fof ko jengol ngol. Merci à vous. Onon aussi, hulɓe appartement Gonga ɓe hulɓinaaki. Kala garɗo ɗo ko laɓɓinde ko ngannduɗaa carrément ko tunwuno, e ubbitde ko ngannduɗaa carrément ko ubbino. Wala ngannduɗaa ko ɓe ɗo taga ko hajuɓe. Ko ɓe kaalata, ko ɓe kaalata ko. Ko ɓe haalata ko. Ko ɓe nan. Nanante tan noon neɗɗo. En tout cas, merci à vous, on jaaraama, oɗon ngoppa hakkille no feewi. Ene yo, no o wini Yero, les commentaires là ne moƴƴi, positif quoi. Mais aussi, so ɗon mbaɗa critiqué, min de njiɗmi ko e continue e golle ɗe mbaɗen critiqué. Mais wona kaari ko waɗi ni ko, kaari ko ɗum ɗo fof c'est élémentaire, c'est bon. Non, c'est vrai. Merci à vous. Donc, je ne pas sérieux quoi. Wona an waɗi waajo, ɗum woni kadi. Jolof, Jolof o, Olof, Olof o. Ɗo e ɗo e no wiyata. Kocco Balma, Kocco Balma. Merci à vous, on jaaraama. Continuez d'abonner aussi sur Big Brother TV, mais aussi sur toutes les chaînes ɗi ngannduɗaa ha tengti Full TV.